Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Jam. Jam tan alaa e mooɗon? Jam tan, alhamdulillahi. Ɓeynguure nden ɓe fof ɓe jam ton? Yettude Allah buy, on juuli e jam ton, ko jam woni ton, ɓeynguure men fof e bolondaaji men no e jam, wondaaɓe ton? E jam, alhamdulillahi, juulaama e jam, onon tolle musidal ngal ɓe fof ɓe juulno e jam? Ɓe fof ɓe juulno jam, alhamdulillahi, yetti Allah, yo Allah jaɓan en, o tawna en kadi e suumayeeji arooji buy, hara ɗen wondi e cellal e liimaanu, enen e juulɓe ɓen. Amiina ya Rabbi, amiina. Alaa ton, kono no wayi ton, no ɓutti seeɗa. Ah, no ɓutti yettude Allah buy, no muñña nani yettude alhamdulillahi buy. Ah, yo Allah ɓeydu jam han awa. Amiin, amiin, amiin. Awa. Wonɓe toon ɓe fof no e jam? Eyi, ɓe fof ɓe e jam, alhamdulillah, ɓe fof ɓe e jam, alhamdulillah. No laawol kisal fof, Allah no hisini ɓe? Eyi, nani, alhamdulillah, alhamdulillah. Yo Allah ɓeydu kisiyee on. Allahumma amiina ya Rabbi, amiina ya Rabbi. Naam. Ah, naam, docteur, haray jooni, hay niɓɓi seeɗa men jonni taw micro o, nani? Naam. Jooni mi sikkaani ko ɗo, ɗum waɗa tun, mbeɗa salmini ko jamaa waɗa muqaddima seeɗaajo, haray waɗen lande ka ko honno? Naam, docteur, gerden noon, inchallah. Awa, inchallah, noon. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. أيها المستمعون والمستمعات لإذاعة سبيل النجاح، أحييكم من كوناكري عاصمة غينيا. أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة في الجنة، جعلني الله وإياكم من أهلها ومن خالديها، تحيتهم يوم يلقونه سلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وأسعد الله أوقاتكم في كل خير، وجمعنا جميعا في أعلى جناته. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seni, laaɓi, handi e yetteede, jarne, rewe, laɓɓinane dewe, wootinɗinne, jortore, hule, tanƴinore, ɗaɓɓire moƴƴereeji ɗin fuu. Taguɗo en waɗi en ɓiɓɓe Aadama tedduɓe, waɗi en julɓe, waɗi en jeyaaɓe e mofte Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, mofte ɓurɗe moƴƴude e moftaali ɗin fuu. O suɓi en e nder ɓurɓe moƴƴude ɓen kadi, o waɗi en ɓurɓe moƴƴude. En yettii mo, en jarnii mo e ɗii moƴƴereeji makko ɗoo, ɗi o moƴƴi e meɗen, e ɗee teddude ko o teddini en, e neemaaji ko o neemini en, e yurmeende ko o yurmaa en, e hino neemaaji ɗin fuu, ka ndaarirɗen wo en taway ko ɗon Allah ɓuri en neeminirde, ko ɗon o ɓuri en teddinirde, ko ɗon o ɓuri moƴƴorde e meɗen. E hino suturaaji, e conci, e ñaameteeji, e ko yaretee, e ko dakmitetee, e ko ndaaretee, e ko fowtortee, e ko huutortee. Hiɗen haani jarnude mo, hiɗen haani yettude mo, sabuna himo moƴƴi e meɗen fewndo ɗoo, moƴƴaare, e neemaaji ɗuuɗuɗi. En jarnii mo, en yettii mo, en torike mo yo juulu e Nelaaɗo meɗen Muhammadu sallallahu alayhi wa sallama, mo o neli meɗen sabu yurmeende, neliraaɗo fii yo en daɗu, fii yo en heɓu moƴƴereeji ɗin, fii yo en feewu, fii yo en yiitu laawol naɓaygol en ka aljanna, yo en waɗu ko tawata ɗum ɗon weltinay Allah subhanahu wa ta'ala. O Nelaaɗo meɗen ko laaɓuɗo reedu, ko moƴƴuɗo, o jannginno sahaaba ɓen, o elti ɓe, o ekkintinni ɓe, o wowni ɓe, o wawni ɓe dewe ɗen fuu. O anndini ɓe, o rerɗini. Kamɓe kadi ɓe yottini e heeduɓe e maɓɓe ɓen, ɓen ɗon kadi yottini, jokkondiri haa hewti e meɗen. Allah subhanahu wa ta'ala o ñinni hujja makko on e hoore meɗen. Hannde kadi alaa ko goɗɗo inna, min ko ɓay mi anndaano, min ko ɓay mi faamaano, min ko ɓay mi humpitanooki. En anndi faalaaɗo anndugol wo annday. Defte ɗen no woodi, karamokooɓe ɓen no woodi. Ko si on tigi waɗii tun e haqqille muɗum, waɗii e faale muɗum, ko anndoowo. Yo Allah juulu e on Nelaaɗo, juula e sahaabaaɓe ɓen fow, e kala jokkuɗo ka diina ka ɓe jokkuno, rewi Allah laawol no ɓe rewirno Allah non. Allah taw hara ko ngol laawol ɗon tigi woni ko jokkuɗen. Yo Allah jaɓan en dewe ɗen fuu. Yo Allah hawtu en e maɓɓe ka aljanna ɓurɗo toowude. Yo dandu en e wowlugol ɓe konnguɗi ɗi ɓe haana wowlude. En torike Allah subhanahu wa taala, yo Allah hawtu en enen e maɓɓe e ka aljanna ɓurɗo toowude on, tawa lette attaaki ɗum ɗon. Allahumma amin. Musidɓe julɓe tedduɓe heɗitiiɓe radio Laawol Kisal, kala ka waawuɗon wonde e kala no wonirɗon, mi salmini e ngo salminaango ɗo, salminaango Lislaam ngon, ko tawata hingol jogii ma'ana du'a, yo Allah hisin, yo Allah dandu, yo Allah moƴƴo, yo Allah yurmi. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toriki Allah subhanahu wa taala, yo Allah waɗu waqtuuji men ɗin fof hara ko waqtuuji wurnitiraaɗi rewgol Allah. Yo Allah dandu en yeddugol Allah e nder waqtuuji makko ɗin, yeddira mo kadi neemaaji makko ɗin. Haray on jarnaama, on weltanaama, on tolnaama e nde toolannde men ɗo, e toolannde siɓɓe julɓe laaɓindiranooɓe reedu. Haray miɗo weltanii wonɓe e wakkilaade fii o radio ɗo, no o tabitira, no o ñiiɓira, no yimɓe ɓe naftora mo. Ɓe waɗi golleeji mawɗi, nafooreeji no yaltude e muuɗum. En tori Allah subhanahu wa taala, yangi ko ɓe woni yangaade kon, jawle ko ɓe woni e waɗde e mum kon, e waqtuuji maɓɓe ɗi ɓe woni e waɗde fii no ɗum ɗon laatora, yo Allah waɗ ɗum ɗon fof njoddi mum ndin hara ko aljanna ɓurɗo toowude on. Yo Allah ɗuɗɗinan en sifa ɗi moƴƴereeji. Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa alihi wa sallam himo maaki hadis selluɗo, "Addallu ala alkhayri ka fa'ilihi." Mo tindini fii yo moƴƴere waɗe, haa woɓɓe goo waɗiri moƴƴere nden fii ko o tindini kon, o rerɗini kon, o noddi e mum kon, o holli, haray kanko holluɗo on, tindinɗo on, e kanko waɗɗo ko moƴƴi kon, haray hiɓe fota njoddi. Ɗo non haray ɓe wonɓe e gollude o radio ɗo, ɓe heɓɓe o annuye e haqqille waɗugol o radio ɗo, yo njorti ɓe heɓay baraaji denndanangal karamokoojo yewtuɗo ɗo ko o heɓi kon e nder yewtere makko nden, baraaji kamɓe kadi ɓe heɓay wano ɗum. Kala heɗitiiɗo ko yewtaa kon, o gollitiri, o heɓi baraaji, kamɓe kadi ɓe heɓay baraaji wano makko. Kamɓe ɓe heɓiray cenɗe ɗiɗi non, cenɗe wonɓe e wowlude ɓen e cenɗe wonɓe e heɗaade ɓen. En torki Allah, ta Allah bonnu golle men ɗen, yo Allah ɗuɗɗinan en sifa ɗum ɗo. Musidɓe julɓe tedduɓe heɗitiiɓe, haray miɗo tori Allah subhanahu wa taala, yo Allah taw hara o jaɓani en dewe ko waɗɗen kon. E ndu lewru suumaye, wakkilaareeji buy waɗi, e hooraama ñalle ɗen, naafaama jemmaaji ɗin, waɗaama sadakaaji, Alqur'aana janngaama, enɗanji jokkaama, moƴƴereeji waɗaama. En toriki Allah, yo Allah jaɓu ɗum ɗon, waɗa ɗum ka peesirɗe men moƴƴe. Yo Allah tawnu en kadi suumayeeji buy e nder duuɓi arooji ɗin, tawa hiɗen wondi e liimaanu men on, hiɗen wondi e ɓuttu men, hiɗen wondi e yaajeende men, hiɗen wondi e teddungal meɗen. Hara bakkatuuji men ɗin fof no yaafa enen e julɓe ɓen fuu. Si tawii le o tawnaali en kadi e suumayeeji arooji ɗin, yo taw hara o yaafike en, o yarlike en, si o ƴettita en. En toriki Allah subhanahu wa taala, ɓe Allah tawnaali suumayee on ɗo, yo Allah taw hara o yaafike ɓe julɓe ɓen fuu. Toriki Allah, yo Allah duumin en e waɗugol ko moƴƴi, ta Allah bonnu golle men ɗen. Haray ko yamondirten, ko yen ɓeydu jogitaade ka wonɗen ɗon e waɗugol ko moƴƴi ngol. Hara yimɓe bus ka suumayee ɗo ɓe wakkilino. Hay ɓe tawata hari wakkilaaki moƴƴi ɓen, ka suumayee ɓe daɗitino ɓe wakkilii. Tawi juulirɗe hino heewi. Alqur'aana on no janngeede, sadakaaji no waɗeede. Yimɓe ɓen no wakkilii, no rentii piiji ɗi Allah harmini ɗin. Haa heɗtonooɓe musique, ɓe acciti heɗagol fewndo on tumaati. Fenanooɓe acciti fenugol. Ño'aynooɓe yimɓe acciti ño'ugol. Ndaaranooɓe ko harmi acciti ndaarugol ko harmi. Wowlanooɓe pankareeji acciti. Yimɓe ɓen ekkitii haa ɓe woowi, ɓe waawi rentagol ɗi Allah haɗi ɗin e wakkilagol waɗa yamiraaɗi ɗin. E nder suumayee on buy e julɓe ɓen hari ko non ɓe wayi. Woɓɓe goo haa jooni ko non wayi, no duumi e ɗum ɗon, no jogitii ɗum. Ko waɗi ɓe wowti, hiɓe anndi Allah wonaa e suumayee tun o yiɗi reweede. E lebbi luttuɗi ɗin kadi himo yiɗi reweede e majji. Hiɓe jogitii ɗon, hiɓe wakkilii, hiɓe waɗde ɗin moƴƴereeji, hiɓe renti e ɗin haɗanooɗi. Kono woɓɓe goo, suumayee on hari hiɓe hawji suumayee maayu. Hiɓe reeni fayda suumayee, Ko pinɓe, ko punition. Ko punition, ko, yani, ko haɓɓugol. Hiɓe hawji fii yo suumayee maayu, ɓe yiltitoo e ko ɓe wonnoo kon. Fenaynooɓe fena, ño'aynooɓe ño'a, janfotonooɓe janfo, yaranooɓe ko yarataake jokka e yargol, ñaamaynooɓe ko ñaamataake jokka e ñaamugol, waɗayɓe piiji boneeji ɓe jokka, ɓe wonta ko ɓe wonnoo kon, hiɓe sikka ko suumayee on rentantee, waɗantee, wonaa Allah subhanahu wa taala. Ɗum ɗo haray ko faljere, en torike Allah ɓen ɗon yo Allah yiltu ɓe e ko ɓe wonnoo kon. No jeyaa e ko hollata e maandeeji, ko anndinta en wonde Allah no jaɓande en golle men ɗen. Taban, ko e niwre wonaa, ko jemma wonaa e bugoreede. Fiɗii ma fiɗaali welaa anndude. Kono maandeeji no ton ko ɗin ɗon signalji hollayɗi wonde Allah no yiɗi o jiyaaɗo muɗum, himo jaɓande mo dewe ko woni waɗde kon. No jeyaa e ɗin maandeeji, signalji, tawata si on tigi gaynii dewal, ko yo wattu jokkintino ɗon kadi dewal wonngal goo. Si o waɗii bakkaatu, o falji, o waɗii bakkaatu, o jokkintinna ɗon tuubuubuyee e niisugol. O jokkintina ɗon tuubuubuyee e niisugol, o duumo e ko moƴƴi kon, o rento e ko boni kon. Ɗum ɗon ko ko tindinta wonde haray Allah no jaɓani oɗo, Allah no yaafii mo. Haray en torki Allah subhanahu wa taala, yo Allah jaɓan en. Haray ko ɗo mi woni e daraade, mi accita micro on wonande musidɓe julɓe heɗitiiɓe, so tawi haray no woodi ko lanndete, ko mi beru ko mi anndi kon, jaaboɗen ɗum ɗon, ɓay no gasa yewtoowo on o yaara, hara ngon senngo ɗon fewndo ɗon, heɗitiiɓe goo wonaa ɗum ɗon ɓe faalaa yo yewte, no woodi ko ɓe maapori goɗɗum goo. Haray hiɗon jarna, hiɗon weltana, ko saɗi mum ko tooli, e gaɗa wo, gaanin wo, e woɗɗitiiɓe, ɓattiiɓe, duhiiɓe e suddiiɓe fof, hiɗon jarna, hiɗon weltana. Karamokooɓe wonɓe yewtude kadi ka radio men o ɗo, e ka radioji goo, e darsuuji goo, e wakkilaareeji ko ɓe wakkilii kon, ɓe jarna, hiɓe weltana, hiɓe du'ana, en tori Allah. Yo Allahu reenan en karamokooɓe ɓen, dandana en ɓe faljugol. Si tawii ɓe arii faljugol, yo Allah hollu ɓe wonde ɓe faljii, o arsika ɓe waawgo yiltitagol e faljere nden, moƴƴintinna hara yimɓe ɓen fallaaki, feggaaki, majjiraali sabu konnguɗi maɓɓe ɗin. Hiɓe jarna, hiɓe weltana, hiɓe annditana, wano karamokooɓe men wonɓe ton, wonɓe Belgique, wonɓe France, wonɓe Espagne, wonɓe nokkeeli ɗin fof, wonɓe Amérique. Hiɓe wakkili, hiɓe jogii effort moolanaaɗo fii ɓannginangol yimɓe ɓen ka diina Lislaamu selluka, finde sellunde nden diina ka Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallama wonnoo kanko e sahaabaaɓe makko ɓen. Haray onon kadi wonɓe heɗitaade ɓen, hiɗon jarna, hiɗon weltana. Ko waɗi no anndi batte no waɗde, no woodi buy e wonɓe heɗitaade, tawa hari ɓe waɗde faljereeji goo sabu anngal anndugol. Si ɓe nanii karamokooɓe ɓen no maaka wonde ɗum ɗoo wattaake, maa hiɓe accinoo piiji goo haanaaɗi waɗeede, ɓe nana karamokooɓe ɓen no maaka wonde ɗum ɗoo koko wattee, buy e maɓɓe no accude piiji ko wonnoo e waɗde ko haanaano waɗde kon sabu anngal anndugol nun. No wakkilaade kadi waɗa piiji haanuɗi waɗde ɗin, ɗi tawa hari hiɓe weltindi e majji sabu anngal anndugol. Hara hiɗon jarna, hiɗon weltana, en tori Allah. Yo Allahu moƴƴin alhaaliiji men ɗin. Ko ɗum woni julɗo. Julɗo ko goonga kan no majjiri mo. Himo ɗaɓɓutude. Kala ka o yi'i goonga kan, himo haani ƴettugol e junngo mo o yi'i wo. Al ibra bil qawli laysa bil qa'ili. Tasakuyee on ko no ndaaretee kon, ko konngol ngol wonaa wowluɗo konngol on. Hay si tawii wowluɗo on, hay si tawii hiɗa yawitii mo. Kono si tawii ko wowli kon ko goonga, hiɗa haani ƴettugol ɗum, jaɓa ɗum. No jeyanoo e ko tampinnoo heeferɓe attinooɓe ɓen, ɗayni ɓe haa ɓe salii jaɓude goonga. Goonga kan iwtirani ɓe ka ɓe sikkaano, iwtiri ka joltiri. Ɓe townitii, ɓe mawnintinni, ɓe inni, "Ah, kaari. Si ko kaari wowlanta men ko menen, men jaɓataa ɗum." On haray en watti maako on e sookeeje mooɗon. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum wa ahsanallahu ilaykum. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray min heɗitii on. Naam. Naam, wa aleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Docteur Mody, on jaaraama, on weltanaama on kadi. Yo Allah subhanahu wa taala on yoɓu on ko ɓuri e moƴƴude. Amin ya rabbi, amin ya Allah. Naam, haray musidɓe julɓe tedduɓe, haray waawɓe, faalaaɓe waɗde lannde o no waawi waɗde *6 tan, ko ɗum woni *61 on, inchallah. Haray docteur en jaabano en ɗo bureau ko Allah newinani ɓe. Haray lan udditande adi ɓe waɗude ɓen ɗo, inchallah. Naamu, ɓe naatirɓe ɗo email maaketeeɓe Aissatou Ba. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi, docteur. Hiɗon e jam? Jam tun yettude, alhamdulillah. Awa, on juulno e jam? Eyi, min juulno e jam, onon le toon, Allah jaɓan en. Alhamdulillahi. Eyo, awa, mi lande kon faala on landade. Mi hilan wujjuno goɗɗo mbuuɗi. Fenno ko mi wonno, pay ko wan jaajiraawo wonno ko lan e newde. Wujjayno mo no mbuuɗi wano 5000, 10000, ko noon tigi anndaa total on ko jeli. Donc ɓayno mi anndi moƴƴa, mi liisi. Faala men humpondir, mi qirrito e makko, mi noddi mo ɗo, mi qirriti e makko. Kono kanko o mabbini ɗum haa o wolani yimɓe ɓen fof. Wonde mo wujjayno mo jaka mbuuɗi buy. Mi tori mo yaafiye, kono o jaɓaali. Tawi watti hay si mi noddi mo hannde kadi o ƴettata téléphone ɗo. Naam. Ara noon ɗum ko ɗum ɗon. Deuxièmement, naam. Kadi hara mi nani haala ma noon ɗo. Naam. Laawol Tijjaaniya ko bidiya. Ko waɗɗo sinaa no ɓuri waɗugol laawol Tijjaaniyaaji. Kadi ɓay tawi Alayna, on alayna. Landal ɗimmal ngal. Mi faamaani ngal. Faamaani ngal. Mi faamaani ngal. Ko karamokooɓe goo min nani hino maaka wonde Tijjaaniya ko bidiya. En jooni no ɓe inni waɗugol zina no ɓuri, waɗugol zina no ɓuri waɗugol laawol Tijjaaniya, jokkugol ngol laawol ɗo. Jooni noon ɓay haray woni on tigi anndaa, temmindira fayda moƴƴa e Tijjaaniya on, kala humpitaade kadi. Yen wonde on faamino min. Ɓay ɓe ɗo ko bidiya, waɗugol zina no ɓuri waɗugol ɗum ɗon, ngol laawol ɗum. O gayni ko ɗum ɗon ne? Gasi? Ok, haray landal aranan, so tawi woni goɗɗo o wujji goɗɗo jawdi, ma o détourni, ma o jatti, noone wo no jawdi goɗɗo hewtiri e junngo makko, tuubugol ngol ko yon tigi niisu ko o waɗanno ɗum, sabuna ko jarbugol ko Allah haɗi ɗum. Allah harminani en wujjugol, o harmini faggitorgol jawdi e laawol wo e laawi harmuɗi ɗin. Si on tigi jarbi ɗum ɗon, haray taho o yeddi Allah. Taho himo jogii bakkaatu hakkunde makko e Allah, ko Allah haɗi mo kon o sali. Jooni noon, neɗɗo tawi on tigi hellifaaka taho, mo hellifaaka. Bakkaatu ko o watta kon hakkunde makko e Allah, Allah winndantaa mo bakkaatu on. Yani boneeji ko o watta kon, geddi ko o watta kon hakkunde makko e Allah, Allah winndataa. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam no maaki, "Rufi alqalamu an thalathatin, ani sabiyyi hatta yahtalima, wa anil majnuni hatta yafiqa, wa anin naimi hatta yastayqiza." E karambol winndowol bone ngol, winndowol bakkaatu ngol no townitana yimɓe tato, ngol winndantaa ɓe bakkaatu e bone. Hay si ɓe waɗii ko watta bakkaatu, no jeyaa e maɓɓe paykun kun hellifaaka taw, haa tuma on tigi hellifaa. E feetuɗo haa tuma o ndikki, e ɗaaniiɗo haa tuma o fini. Jooni noon, ɗum ɗo ko hakkunde on tigi Allah. Amma haqqeeji yimɓe ɓen, fii on tigi bonni ko paykun, on haqqee ɗon haray no heddii, himo haani yoɓutude on ɗon haqqee, ma o yoɓitanee mo. Imma waliyaaɓe makko ɓen yoɓita si o bonni goɗɗum. Masalan, o futi oto goɗɗo, o bonni oto goɗɗo, ma o wujji goɗɗo, ma o kala haqqee goɗɗo ko o waɗi, ko imma waliyaaɓe makko ɓen ɓe yoɓa, ma ɗum kanko on tuma o hellifaa o, o heɓoy wo o yoɓa. Ɗum ɗo ko tele mo. Jooni noon, si tawii fewndo ko wujjaynoɗaa mo, on tumaati a hellifaaka, haray a alaa bakkaatu nguyka. Kono noon, yoɓutugol haqqee mo wujjunoɗaa on, ɗum ɗo no fawi ma haa tuma mayɗaa, sinaa hara o yaafi. Ko haanunoo kon, kanko kadi ko haanunoo kon, maadaama a qirritike, ko qirritorɗaa ko hulgol Allah, ko haanunoo ko jaɓande ma, o yaafo ma, maa ɗum o inna moodi a yoɓitay haa sabakaari. Hara na wirtugol ma, wona mabbingol ɗum ɗon, wona non woni ko haaniri. Kono nde wonno mo bee no bonnude. Kanko kadi himo bonnude, ko imma hakkunde makko e Allah, ma hakkunde makko e yimɓe ɓen. Kala no mo yaafataako yimɓe ɓen, si ɓe bonnii mo, Allah kañum kadi, so o bonnii Allah, Allah yaafataako mo. Jooni non, ko honɗum woni solution on? Fahin ko yaa toro mo yaafuye. Si tawii o jaɓaali, ndaaraa montan mo tanƴiniɗaa, si mottindiraama ko ƴettanoɗaa mo kon fow, ɓurataa ɗum ɗon. Estima tun hottagol ɗo, ko ɓe ƴettannoo mo kon fow, 5000 e 10 000 e 1000 francs, 3000, ɗum ɗon fof si mottindiraama, mori ɗum ɓurataa 2 millions, ma ɓurtaa 3 millions, ma ɓurtaa 5 millions. Etoɗaa haa ɗum ɗon hewta e juuɗe makko, hino jaaja ko mi ƴettanno ma kon, hino ɗo min miɗo felliti hewtaa ɗum ɗo, kono jaɓu ɗum ɗo, mi torike ma yaafude. Haray ngon senngo ɗon, ko ɗum ɗon woni ko waɗɗi ma, ya waɗu telen hakkunde ma e makko. Amma lanndal ɗimmal ngal laawol tijjaaniya ngol, laawol tijjaaniyankooɓe ɓen, laawi suufiyankooɓe ɓen no ɗuuɗi. Tijjaaniya ko laawol e laawi goo. No woodi laawol qaadiriya, no woodi sammaniya, no woodi ujaymiya, no woodi shazaliya, no woodi laawi buy no ɗuuɗi. Kono ko ɓuri himmude ko laawol tijjaaniya ngol, ɓay ko ngol ɗon ɓuri anndeede ka meɗen. Cheikh Ahmad Tijjaan, kanko sincuɗo laawol ngol, en anndi ko e leydi Algérie ndi ɗo o jibinaa. Naajo makko on ko portojo nun, ko européen jo. Ko ɗum waɗi porto ɓen hari no daranii mo moƴƴi, kono tawi kanko e laamu ngun Algérie ɗon ɓe feppa. Na senngo woto ɓe yaari. Ɗum waɗi tawi ɓe faalaa mo nanngude, bal ɓe nannguno mo, o fuuti, kono porto ɓe on français ɓen tigi ɓe walli mo haa o yahi Maroc. O yahi Fas, o tabiti ɗon, ɓe walli mo installé ɗon. Ɗum ko wonaa ko neeɓi, gila on tumaati, o kanko, Cheikh Ahmad Tidiane, o jibinagol heɓi fewndo ɗo, yonaali ko telen duuɓi 200 e goɗɗum. Duuɓi 200 e goɗɗum, wonande makko ko muuti haa. Tawi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam faatike, woni duuɓi 1000 e duuɓi 100 e goɗɗum. Maanaa mo ko mi faalaa wiide, tijjaaniyankoyaagal e lislaamu wonaa wondema ko, yani, tijjaani e lislaamu ardu. Lislaamu ar hay Fuuta Jaloo taw woni haa neeɓi, si laawol tijjaaniyangol ngol ari ngol naati. Laawol tijjaaniyangol, no toon ko jantagol innde Allah, ko ɓuri ɗuuɗude kon ko jantagol innde Allah e juulugol Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Astaghfirullah no toon, la ilaha illallah no toon, subhanallah no toon, e ko annduɗen kon jantooreeji goo. Kono faljereeji no woodi e nder laawol ngol. Sincuɗo laawol ngol tigi no waɗi toon faljereeji goo, taalibaaɓe ɓen no ari ɓeydi toon goɗɗi goo. Taalibaajo makko goo no winndi e deftere no wi'ee Jawahirul Ma'ani, himo wi'i toon wonde wano Salaatul Faatih, janngo Salaatul Faatih nde wootere pet, baraaji muuɗum no ɓuri janngugol Alqur'aana timmina laabi guluuji jeego. Hein? Maa ɗum, riwaaya laabi, yani, khatmu Qur'an, laabi jeego. Yani, bi maana Salaatul Faatihi no ɓuri timmigol Alqur'aana laabi buy. Ɗum ɗo ko faljere, alaa ko ɓuri Alqur'aan. No piiji goɗɗi gon toon, piɓule ko fiɓaa nder toon fii ɓural Cheikh Ahmad Tidiane e ɓural wirduuji goɗɗi goo tawa hino ɓurna Alqur'aana on, e alhaaliiji goo teddule ko Cheikh Ahmad Tidiane jonnaa kon, si ndaaraama tawa hino ɓuri hay ko Nelaaɗo jonnaa kon, ɗum ɗon ko faljereeji no nder toon. Ko fotaa ɗum e rectifiyeede, fotaa ɗum e heɓɓiteede. Wano Salaatul Faatihi kadi, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam o jannginaano ɗum yimɓe ɓen. Ko Salaatul Ibrahimi o jannginnoo yimɓe ɓen. Ka raɓɓiɗi ɗon, faljere no e nder muuɗum. Wi'ataake noon haray sinɗa waɗugol zina. Ɗum noon haray kadi ko feƴƴintinnugol. Wonɓe e wirdaade Tijjaani ɓen, ko ɓe anniyi ko jantagol innde Allah e juulugol Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e insinagol ka Allah. Haray no wa'i wo, no wa'i on tigi o faljirgol dewal, no ɓuri o tewagol o waɗa bakkaatu. Haray haanaaka laawol ngol, wonaa haanaangol jogiteede, e yo on tigi ndaar no Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam wirdornoo non, o wirdora non. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam jantorno innde Allah, no mo jantora non innde Allah. Kono ɓee ɗaa ɓe wiyataake ko ɓe heeferɓe, ɓe wiyataake kadi sinda waɗugol zina e di waɗugol ngol laawol ɗon. On haray ɗon ko feƴƴintinnugol e on karamokoojo ɗon, kanko no faamiri ɗon, min naa non mi faamiri. Kono noon laawol ngol bid'a no e nder maggol. No woodi kon ton bid'a, haray ko ɓuri moƴƴude kon yo on tigi tefu, kanko julɗo on, yo tefu o annda ko honno Nelaaɗo jantornoo innde Allah, o jantora non. Ko honno Nelaaɗo du'ornoo, o du'ora non. Ko honno Nelaaɗo yamirnoo yo juule e makko, ɓay ɗum himo tindini ɓe ko honno ɓe juulirta e makko. Ɓay Allah yamiri en yo en juulu e makko, ka Allah wi, "Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiyyi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima." Ɓaawo aya ɗo ari, Allah wi, Allah e malaika ɓen no juula e Nelaaɗo. Onon julɓe, onon kadi juule e makko. Ɓe inni Nelaaɗo, meɗen anndi no men hiwrorte, kono min anndaa no men juulirta e hoore ma. O wi'i, wi'e, "Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallayta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid." Pellet, ko sikki ala, ko Nelaaɗo janngini sahaba ɓen kon inni waɗee ɗum ɗo. Ɗum ɗon no ɓuri moƴƴude ko goɗɗo goo moƴƴinanoyta hoore mum konngol goo. Hay si ngol ɗon innetaake ingol harmi, kono pellet ko ngol ɗaa konngol ɓuri moƴƴude. Konngol Nelaaɗo ngol no ɓuri moƴƴude konngol ngol goɗɗo goo moƴƴinani hoore mum. Donc haray ka raɓɓiɗi ton, etoɗen en fow tefen, annden ko honno Nelaaɗo rewirno Allah, jokkiren non hara en jokkaali tun finaa tawaa on. Wa billahi tawfiq, yo Allah hawru en e sawaaba. Aw, Ustaz. Hay yimɓe yejjiti kadi ganndal manngal. Allo? Allo, naam. Mi har mi yejjiti lanndal tammal ngal. Jooni haray ko fii si ɓayi ɓe inna ñoore kadi moƴƴa. Jooni noon hara on tigi ñoyi. Allo? Fatou. Allo, oui. Min yimɓe ɓen no ka ligne ko lanndal gootal gootal. Nani ɓa lanndike ɗiɗi habbo taw yimɓe goo lanndo seeɗa après artoya kadi nani. Awa, awa, awa. Yalla je. Eyi, parce que yimɓe ɓen no ɗuuɗi ka ligne moƴƴa. Ok. Awa, assalamu aleykum. Aray. Eyi, jooni a artoyay ley, inchallah. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Aray. Min udditana hikkiiɓe ɓen ɗo, inchallah. Naam, assalamu aleykum. Ɓe naatirɓe email ɗo, maaketeeɓe Bari Alpha Ahmad. Assalamu aleykum. Aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na wato? Alhamdulillah. Docteur ene jentino. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na wato, na e jam, on juulno e jam? Yettude Allah, min juulno jam. Onon le toon? Alhamdulillah, min kam min juulno e jam. Awa, yo Allah jaɓan en, tawna kadi ko arata. So tawna len o yaafo en. Amin, amin. Ay, mi lannda lannga ko yowiti e ko hajjaaɓe maaki ɗon kon fii ka Salatul Fatiri. Fatih. Donc, Salatul Fatih. Awa, donc, mi nana e buy no du'oro on, donc, est-ce que aray no haani on tigi, si on tigi ka du'ete mo wonɗo e du'a ɗon, mo janngude on ɗon, ka on tigi fonta juuɗe wiya amin? Parce que no annda on du'a ɗon wona on juulugol e Nelaaɗo ɗon, wona ɗum ɗo Nelaaɗo yamiri en yen juul, on façon ɗon yen juulire hoore maɓɓe. Si tawi on tigi o woni o gomɗina ɗum ɗon, wonde ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude, wota o wi amina, yo accu ɗon. Won Salatu Fati on, wona ndema konnguɗi wonɗi toon ɗin, wona ndema ko konnguɗi harmuɗi, tindinooji kadi ko boni. Ko wondi haana fiɓude wonde ɗum ɗon no ɓuri Alqur'an. Ɗum ɗon, bal hay du'aaka fiɓeede ɗum ɗon no ɓuri Salatu Ibrahimiya. Salatu Ibrahimiya no ɓuri ɗum ɗon. Kono konnguɗi woni toon, wona ndema ko harmuɗi. Wona wondema ko harmuɗi. Kono ko ɓay fiɓaama toon, mawninaama haa naɓiraama senngo dow Alqur'an, ɗum ɗon haray woni ko boni hannde kadi. Kono aan si a fiɓaali ɗum, si a wi amin e ɗum ɗon haray wona wondema haray no harmi. Naam. Shukran, barakallah. Naam. Jooni ɗo yo mi udditan ɗo woɓɓe no neli ɗo lanndal, docteur. Sonnaaɓe no neli ɗo. Wo kamɓe ko ɓe tato, moodi maɓɓe woni ko Njombi, wonde maɓɓe ɗiɗo hiɓe Europe ga, haray gooto hino Afrique. Donc haray noon, kamɓe ɗiɗo wonɓe ɓen Europe ga, ko ɗimmoojo makko, moodi makko woni ko déclaré ga, ko kanko e on ɗo wondi e suudu woturu, ko feere o woni. Jooni haray tataɓo maɓɓe on no Guinée. E jooni noon haray hitaande bee moodi makko yahay Gine wona lebbi ɗiɗi ma tati no feere mum heɓiri wo. Haray kadi mo Gine on o jonnanay mo dépense makko on, haray kanko fawti on ɗon dépense on fow. O wondi on kadi haray kanko fawti dépense on ɗon kadi fow. Wo kono kanko ɓay haray ko feere o woni, haray kanko ɓe wallitoto mo, wo moodi makko ittanta mo dépense hay fus, hay bireedi o soodata, o adda ka makko to o inna kanko himo mari mbuuɗi. O dépensata mo, wo si suumayee kadi maayi hooraama, o etanta mo muudo, ko ɓeeɗa tun etante muudo. O noon e haray kanko ɗum ɗo, o muññike haa, kono ɗum ɗo no aanini mo sabuna o wowlay tun moodi makko en na ɓay mo yiɗi mo ko giggol ngol e ɓuri ɗum ɗon fow. Donc, kono kanko o ronki ɗum ɗon. E jooni o anndaa ko o watta, parce que haray mo goo mettiti mo jooni. Haray mo tori ɗon wasiyee ko honɗum o duwa waɗude. Parce que jooni wo, hay si moodi makko yehi to hara o weltaaka, hay si mo anni weltagol, o waata weltaade. Eyi, haray mo tori ɗon ko honɗum waawton mo yewtude. Parce que haray moodi makko en no jenti o. Ko adii kon taw worɓe ɓen no haani anndugol dépense sonnaaɓe maɓɓe ɓen ko e hoore maɓɓe woni. Hay si tawii woni sonnaajo on no mari mbuuɗi, hara sonnaajo on hino mari mbuuɗi, hara ko milliardaire jo. Dépense makko on, si o muññaaki, ko e hoore gorko makko on fawi. Ko kanko jonnata mo dépense, ko tawata ngurndan gastaako e ɓaawo mum ɗum fodde taaɗa. Allah fawa on tigi ko mara feere. Kono ɓen ko on tigi mari feere kon, haray ko on tigi waɗu. Allah ko wi'i, "Fattaqullaha mastata'tum." Hulee Allah fodde taaga. "La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha." Allah fawa wonkii ko ki mara feere. Kono non ko on tigi mari feere kon, so o salike, Allah nanngitiray mo. Oo ɗoo gorko, yo anndu jooni fii oo debbo ɗoo, wonde no déclara toon wonde o alaa moodi. Ko ɗum wasi laamu ngun no wallitaade mo, no jonna e mo, no gasa coggu location, jonna e mo dépense, no waɗani mo kadi facilité fii no ñawndora. Yo anndu ɗum ɗon ko sadaka, maanaa debbo on, ɗum ɗon ɓortaali kanko gorko on, o waɗangol mo dépense, ɓay ka hakkunde maɓɓe e Allah, hiɓe anndi ko ɓeyngu makko. Himo dakmitaade e makko. Himo hettude haqqeeji makko ɗin e juuɗe sonnaajo on, himo haani jonnutude sonnaajo on kadi haqqeeji mum ɗin. Jooni non, hiɓe waawi yewtude o jeeja. A, ɓay an hiɗa heɓirde ɗoo. Ɓee sonnaaɓe luttuɓe alaa heɓirde kañum sifa nii. Miɗo tori ma jeeju ma. Accu mi ɓeytan ɗon seeɗa. Ko lutti kon accaa mi wallitoo ɓe alaa heɓude hay nokku ɓen. Hara ko e hoore yewtere, e hoore jeejugol, e hoore toragol, haa ɓe faamodira. No gasa sonnaajo on kanko kadi. Kanko kadi mo haani jaɓude, ɓay haray ko goonga, ko moodi makko woni sabu haa o yahi ton. Ko ɓay o yahi ton, si o waawi heɓugol ndee neweende ɗoo, yo gouvernement on yo ɓe okkor mo, yo ɓe waɗan mo ko ɓe woni mo waɗande ɗoo ko. Haray bi tariqa gayri mubashira, e laawol tawa ko indirect, ko moodi makko woni mo e waɗande ɗum ɗon, laawol indirect. Kan kadi haray mo haani muññaade e piiji buy ko tawata moodi makko no waɗande ɓeya ɓe alaa heɓirde hay nokku ɓen, hara waɗanaali mo kanko. Kono non, wota moodi makko yejjitu mo few. Non haray wonaa ko haani. Ko minata sonnaajo on, kanko yo hebbi muññal ngal. Wota goɗɗo o ronku waɗde haqqe Alla on, maa o ronka waɗde haqqe maa on, ɗum ɗon wona sabu an kadi haa ronka waɗde haqqe Alla, maa ronka waɗde sabu, ɗum ɗon wona sabu haa ronka waɗde haqqe makko on. Bi maana, wota goɗɗo yeddu Alla, sabu ko o yeddi Alla kon waɗa an kadi yedda Alla. La tuqabalu al-ma'siyatu bi ma'siyatin. Woopugol Alla jaɓɓortaake kadi yeddugol Alla. Ɓay an a yeddi Alla, min kadi mi yedday Alla. Ko Alla wi'i ko, "Idfa billati hiya ahsan. Fa idha alladhi baynaka wa baynahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. Wa ma yulaqqaha illa alladhina sabaru, wa ma yulaqqaha illa dhu hazzin azim." Ko Alla wi'i, ko yo en pottinir ko boni kon ko moƴƴi. duñir ko boni kon, an waɗugol ko moƴƴi. Wota o wi o waɗiima ko boni, an kadi yiltoɗaa inna mi hollete min miɗo ɓurma wawde waɗde ko boni. Naa non haaniri. Ko boni kon, ko yaa ruttir on tigi ko moƴƴi. Kono o wi haa tawa hakkunde giɗo ma e gaño ma senndondira, ɓe fof waɗana ɓe ko moƴƴi. Haa yimɓe njiɓo inna, ndaara kaari le ko gaño ma, kaari yiɗaama, kono on le no waɗanama ko moƴƴi. O wi kon ɗum ɗo noon, ko muññi ɓen tun heɓata ɗum, ko joomiraaɓe geɓe mawɗe ɗen ko ɓen heɓata ɗum. Haray sonnaajo on, miɗo tori ma, yaa ɓeydu muñal. Jonnu to moodi ma haqqeeji ɗin, wota ronku mo yiɗude. Yiɗu mo, ɓuttinaa mo, so yahi ka maaɗa jonnitaa mo haqqe on hara naa kocco kacca wo. O gorko ɗo, moodi o debbo, yo hulu Allah, o annda no mi inniri noon dépense on fof e piiji ɗin fof ko e hoore makko kanko fawi, yo eto, o jeeja, o toro, beru ko ɗuyti wo, yo oya timmintinir muñal ngal, kono hara ɓe yaafondiri. Ko ɗum ɗo woni ko haani kon. Sifa ɗi kaaji no ɗuuɗi moƴƴi noon e leyɗe ɗen toon. Sowno wo sowno hara yimɓe no lanndoo sifa ɗum ɗon. So a yimɓe lanndike huunde sowno wo sowno anndu ko ɓay huunde hino waɗde. Kono haray ko ɓuri moƴƴi kon ko yaafondirgol, faamondirgol e jeejindirgol. En torki Allah yo Allah yaafo en. Wa billahi tawfiq. Naam, ɓe naatirɓe email ɗo, maaketeeɓe Mariam. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray lanndugal ngal ɗo ko si tawi goɗɗo naati ka juulirde, tawi goɗɗo ari tawi goɗɗo no almi, o julni, hara kanko o heɓaali darnde wootere, darɗe ɗiɗi. Almaami salmini, kanko mo timmintinde ɗon darɗe ɗiɗi makko, ɗum ma darnde luttunde nden. Si tawi woɓɓe ari ɗon, ɓe waawi wonde ɓaawo makko ɗon, ɓe ƴetta mo imam maɓɓe. On wonɗo timmintino juulde. Naam, ko ɓuri sellude kon e konnguɗi karamokooɓe ɓen ko wonde ɗum no sella. Si tawi a ari a tawi ɓe juuli yoga e darɗe, a tawti ɓe e darɗe luttuɗe ɗen, on juulidi ɗen ɗon, ɓe salmini, a immike noon yoɓutugol ɗe tawnɗaa ɓe juuli ɗen e ɓaawo ma. Ɓay tun jooni a yalti e ɓoggol almaami ngol, jooni a woni an tun feereejo. Haray no sella si goɗɗo arti ɓaawo ɗon ka o waɗe almaami, o habbira, o wonta ɓaawo ma ɗon juulon haa gaynon. Maalikiyankooɓe ɓen no, Imam Maliki no maaki toon konngol, Maalikiyankooɓe ɓen woɓɓe maɓɓe ronki faamude konngol ngol. Ɓe maaki, mo janto fi shurutil imam, an la yakuna ma'muman. Wo sharti almaamiijo on ko tawa o na ɓaawo ɓaawoojo. Kono ko honɗum woni ko faandii ɗon, si ndaaraama e deftere gono wi'e Al Bayan wa Tahsil li Ibn Rushd Al Jadd, o wi'i ko Imam Malik faandii ɗo wonde na almaamiiji on yo wonu ɓaawo ɓaawoojo, ko sellata ka jokkita goɗɗo ñentinaa mo, waɗaa mo almaami, tawa kan kadi himo jokki goɗɗo goo, himo ñentini mo. Kanko himo waɗi goɗɗo goo almaami, an kadi waɗi mo ɗon almaami e fewndo gooto. Ɗo, haa nde humotoɗaa e makko, humo ka o humii ton. So tawa ɗo sasa mo sasa. Kono amma si tawi woni o gayni, e almaami makko gayni, salmini, kanko jooni mo immaade yoɓa darɗe luttuɗe ɗen, jooni o woni mustaqil, o woni neɗɗo indépendant. Ko waɗi dalil muɗum, si o bonni ɗon goɗɗum, almaami ɗon dantaako mo hannde kadi, hara ɗon ko bonnere makko kanko tun. Ɗum waɗi haray no sella ka iwtira ɓaawo makko ɗon juula. Hay si on ɗon kadi, on arɗo tawti oɗa attanooɗo. Si on ɗon attanooɗo salmini, kan kadi mo immaade yoɓa ko on ɗon attanoo mo ko, no sella kadi goɗɗo goo ara kadi tokka ɗum waɗa mo almaami. No waawi jokkondirde ɗon haa ka muutoyi. Wa billahi tawfiq. Barka, on jaaraama. Assalamu aleykum. Shukran. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Lan udditande hikkiiɓe ɗo kadi. Ɓe naftuɓe kadi email maketeɓe Mouhtar Ba. Assalamu aleykum. Aleykum salam. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jooni, docteur, haray mi faala on lanndagol ɗo fii o innitirgol goɗɗo, hara hiɗa mari musiɗɗo ni, mais hara jikku makko o welataama. Ɓay mi nanay ɓe na si a innitiri goɗɗo, o tigi ɓiɗɗo on, généralement piiji buy o arta e mo. E jooni non hara ɗa anndi goɗɗo goo, mais hara na siɗɗo ma, hara on no jikku makko on hino wele, hiɗa faala e ɓiɗɗo ma on artu mo. Est-ce que hiɗa waawi anniyagol ka ɓernde ma, ko marɗo jikku on innitirɗa, mais si innde nden jonna, mais wolana oya, siɗɗo ma on ko kanko innitirɗa, mais hara ka anniye ma ko woɗa, sellira non. Hara inɗe maɓɓe ɗen ko goote yani? Si hara inɗe ɗen ko goote, mais hara ko an ko anniye, ka fiɓuɗa ko anniye, ko marɗo jikku on innitirɗa, mais wolana musiɗɗo ma on fii tun waɗugol mo plaisir, inna ko kanko innitirɗa. Yani hara, masalan, ɓe fof ko mo wiye Abdullahi, wano wiye, oya moƴƴo jikkujo no wiye Abdullahi, siɗɗo maɗa mo moƴƴa jikku no wiye Abdullahi. Jooni noon inna ɓiɗɗo ma on ko Abdullahi, an ka annuye maɗa ko Abdullahi moƴƴuɗo jikku on to, kono wiyetoɗa oɗa fii weltingol musiɗɗo ma on ko kanko innitira. Hein? Ko ɗum faandiɗa? Eyi, ko ɗum noon. Ka no sella waɗirgol noon, ko, yani, Nela sallallahu alaihi wasallam ko maaki, ma ko kanko kana yuhibbu tafa'ula. Kana yakrahu tasha'uma wa yuhibbu tafa'ula. Nela sallallahu alaihi wasallam himo yiɗuno yela moƴƴo. Yela moƴƴo. Himo añuno noon katinagol. Goɗɗum waɗi tun inna, he, sa yi ɗum ɗo, ko ɓay hunde kaari waɗi. Ka o arno ɗo, ka min jombuno o debbo, piiji an ɗi foppu no bloki. Ma ka go, ka o arno ɗo, ɗum ɗo ko, ka mi hunde kaari wanno, ko ɗum kata on ari. Ɗum ɗon Nela sallallahu alaihi wasallam no añuno ɗum, ɗum ko e shirkuji ɗin jeeya. Himo yiɗuno noon e yela moƴƴo, waggol tafa'ulu. Tafa'ulu, e ndaarugo jooni innde moƴƴere. Inna wano Salim, hisuɗo. Inna ɓiɗɗo an on ko hisuɗo, ko malaaɗo, ko moƴƴo, ko julɗo, ko daɗuɗo, ko hisuɗo. Sifa wano ɗum e ɗen ɗon inɗe hino, sifa ɗum ɗon on, ngol tafa'ul on, ɗum hino moƴƴi. Jooni noon ka inɗe innitirgol, si tawi a yi'i on tigi tawi jikku makko on no moƴƴi, hiɗa yiɗi yo ɓiɗɗo ma on wa'u wa o, innitirgol mo e ka yela, ka tama'u wonde ɓiɗɗo ma on wa'ay wano makko, haray ɗum ko huunde moƴƴunde, huunde yamiraande. Ko ɗum waɗi hay toɓɓugol ngol, ko e on yela ɗon, ko ɗon toɓɓugol ngol kadi naati. Si tawi boobo jibinaama, ndaarugol neɗɗo moƴƴuɗo jikku mo alaa nawnaare raaɓoore, tawa ko on toɓɓi ɓiɗɗo on, ɗum no moƴƴi ɓay fewndo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, geɗal ɓe heɓetenooɓe buy e maɓɓe, si tawi mawɓe maɓɓe heɓi feere, ɓe adda en tawa ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam woni ko toɓɓi ɓe. Toɓɓugol ngol ko o ƴetta no tamaroore, o maɗɗo, o mura nde haa tuutaade wona e tamaroore nden, o tuta tamaroore nden, o onta hunnduko boobo on, o waɗa toon tamaroore nden, boobo on muyta tawa ko tuutaaɗe makko ɗen e lewñeendi tamaro nden, ko ɗum ɗum woni ko atti hewtugol ka reedu boobo on. Ɗum ɗo fof ko yela, yela moƴƴo, ɗum ɗon ella alaa e mum. Jooni noon feññinangol oɗa waggol mujaamala ɗum ɗon, wona baasi alaa si tawi ko fii anniyagol moƴƴingol enɗan ɗan hakkunde ma e makko, kono annuye nderjo on ko oto, mi yi'aali baasi e muɗum. Wallahu muwaffiq. Awa, njaram, jazakumullahu khairan. Wa iyyakum. Naam, haray lan udditande hikki ɓen ɗo, inchallah. Haray naatirɓe kadi email ma kadi ɓe Ramata Diallo. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ok, min docteur Lammari ɗo London. Wano mi nanay ka men ɓe nani goɗɗo jibini ni boobo ɓe nata o yaltu yontere. Miɗo wumpa noon si tawi hara ko e ɗuma. Si tawi jooni ɗum ko e aada ka hara ɗum ka Islam tawa. Haray lan wumpa ɗum ɗon. E tawi kadi wano menen ka kadi. E wano menen ka men woniri ga, juulugol iidi on. E hara ko laabi ɗiɗi ɓe juulata iidi. Wano ka juulirde jannde, ko laabi ɗiɗi. Ɓeya yahay bimbi subaka, kono ɓe yahay bimbi subaka, ko haray rewɓe e boobo ɓe yahata. Ɗon haray ko worɓe ɓen tun ka juulirde jannde. Kono noon juulirde tato kay ɗen, haray fof yahay. Jooni noon haray ko yawgol ɗo haray na lanndi si tawi hara iidi ɗi fof no ɗumande. Anytime nde on tigi heɓi feere won waawi yawde, hara si ko ara ɗum ɗiɗaɓo, baraka jahanno haalde, jahan kakato jahan. Jooni ka juulirde jannde to, ko fii honɗum hayta famɓe ɓen e rewɓe ɓen yaha bimbi? Ko ɓay place alaa ka, ko ɗum ɗon ko aada maɓɓe. Mi anndaa ɓa haray ko ɓeya, ɓe Pakistanais ɓe mbiyi mi anndaa ɗum ɗon haray. Ko mi woni ɗum ɓe waɗi haray ko ɓe winndi ka dambugal ɓe innayi bimbi. Ko holli worɓe ɓen tun, hara ɓe inna ko worɓe ɓen tun na ɗumanno to iidata. Ko ɗiɗaɓo on woni ɓiɓɓe ɓen e rewɓe ɓen e tawti non worɓe faalaaɓe ittoyde ɓen kadi. Ah, ɗon, Docteur? Naam, naam. Lan faala laɓɓinde ɗon seeɗa, wona menen ko men woni Angleterre ga, e ɓe juula iidi laabi ɗiɗi fayda nokkeli ɗin fof. Par ce que ɗen lande waɗaama ɗo moƴƴa non. E ɓe juulay kene goo juulirɗe ɗen hara no fanɗi sika ka juulirɓe ɓe juuli, kono wona, wonen ko men woniri ga ko ɓen tasimoyel toon, toon ɓe mooɓoto ka parc ɓe juula, kono so tawi ndiyan no arde ni, wona hay menen ko men woni ɗo kadi kaka parc juulete, fayde jooni woni mi sikki duuɓi 3 ni kaka parc, sinaa ɗum kaka juulirde, ɓay ko ɓuri ko ara ndiyan ɗan no arde ma jaangol ngol neige on no ɗuuɗi, ara wata wonde ka parc, anndi be ladoɗa kadi autorité laamu ngun kadi. Jooni noon, tawi kaka juulirde wona juuleede, yimɓe ɓen hara hino ɗuuɗi, fof wawata, par ce que min milan annditi wona amaana ko min juuloyayno ɗon, kono laabi tati juulete, ɗum le yaltugol ngol tun ƴettete fayda ɗon, e feccere leer, ma ɗum 40 minutes hara ɗa ɓisi a wata yaltude, yimɓe ɓen ko ɗuuɗi kon. E mi annda noon hadafu maɓɓe on sikko ɗum, kono noon lan anndi ga ka juulirɗe ɓurɓe ɓen ko laabi ɗiɗi ma tati ɓe juulata, kono hara yimɓe ɓen no ɗuuɗi, kono so tawi kaka parc ɗon ɓe waɗay nde wootere pette. Gasi on jaaraama ɗum laaɓi. Si tawi woni ko sabu ɓittugol nokkuure nden, tawde yimɓe ɓen heƴata, si ko ɗum juulira laabi ɗiɗi ma laabi tati, haray na ella. No dagi e konngol Imam Ahmad wonde mo ari tawi iidi on juulaama. Si ɓe ari ɓe jama no sella kamɓe kadi ka ɓe juulira wano almaami on juulirno non, ɓe waɗa goɗɗo wona, a waɗa almaami makko, ɓe habbira kabbiraaji jeɗɗin ka darnde aranere, kabbiraaji jeego ka darnde ɗimmere, ɓe jannga no almaami janngirno non, no sella, ella alaa mo, si ɓe faala ɓe waɗa khutba, si ɓe faala ɓe ronka waɗde khutba on. Ɗum ɗo wona ella si tawi woni ko ɓittugol nokkuure nden. Amma si tawi ko hiɓe jogii toon e finde wonde hii ko be waɗe iidi on juule laawi ɗiɗi, hay si tawi no yaaji, fof no waawi juulgol nde wootere, ko be juule laawi ɗiɗi, ara noon ɗum worɓe ɓen tun, ɗi mum ɗum, e fayɓe ɓen e sonnaaɓe ɓen e worɓe goo ɓe ɗumanno ɗum ɗo, ɗum ɗon alaa ka nder l'islam. Ko mi anndi kon, haray ɗum ɗon bida naati e nder muɗum, nde wonno Nelaaɗo meɗen sallallahu alaihi wa sallam fewndu makko, foppu yaltayno, o yamirayno yo hay jiwɓe suuɗaaɓe ɓen, ɓay kamɓe jiwo, si tawino o heɓi ɓorde duuɓi 13, woni fewndu ka o fuɗɗi curbugol ɗon, ɗon fayda haa o njombe. Hay ka nder suudu wona o yi'eteeɗo, ko haray ɓe waɗani mo toon ko wiyete ko mahda, ka o suuɗoto kanko tun konko hun ka o marete, ɗum ɗon ko marete ɗum. Hay ɓen maraaɓe, jiwɓe maraaɓe ɓen, e sonnaaɓe fiiliiɓe ɓen, laaɗo ma yamirno sonnaaɓe yo ɓe yaltin hay ɓen ɗon. Foppu yo yahu ka juulete ɗon ka musalla, maana ka iidi on juulete toon, wona ka juulirde ko yaasi to, e tande ka ɓaawo hoggo, fof yo yahu toon, o inni ɓe tawee du'a julɓe ɓen, juulooɓe ɓen juulida e maɓɓe, juulta ɓen inna amiina, ɓe heɗo khutba on. Donc, ɗum ɗon Nelaaɗo senndaano inni awa ɓeeɗo yaw e o tan ɗo, ɓeeɗa kadi yaha e o tan ɗa. Ɗon haray si ɓe fiɓii ɗum ɗon, haray mi annda ko e laawol hongol ɓe ƴetti. Hay mi anndira kadi Abu Hanifa, ɓay ɓurɓe ɗuuɗde maɓɓe kamɓe ko Hanafiyankooɓe. Mi anndira ɗum ɗon e mazhab Abi Hanifa on. Amma si tawi ko nde ɓitteende ɗa, ɗum ɗon haray ko wiɗen kon haray no dagi, ida dagal amru tasa. Si tawi hunde ɓitti ha Allah addeki tan, ne weende yaajene, no newa ka lontondire, ɓeeɗa juula yalta, ɓeeɗa kadi aɗa juula yalta. Amma landal makko aranal ngal, wonde sonnaajo si o jibini ɗon e yontere, ɓe inna e Fuuta, na yo jindu, na yo yaltu. Ɗum ɗon ko aada ɗum. Islam yamira ɗum few. On ɗo kadi seede ko aada fayda, ɗum ko nokkeeli goo tun jogii ɗum, nokkeeli goo jogaaki. Kadi fayda hay ka ɗum wonnoo toon jooni ɗum accitiino. Zamanu on fayda yejjitii ɗum ɗon. Affaire on changeani hoore muɗum. Sonnaajo jibinɗo, si mo waawi yaltude yaa, yo yalto yaa. Himo newnana waɗugol kala ko dagii kon fow. Ko o waɗaynoo kon ado o jibinde, si mo mari feere, no dagii, no sella ka o waɗa, ella alaa. Ɗin fof ko aadaaji ɗen anndi, en jogii aadaaji ɓittinɗi moƴƴi non, Wano keyngu ɓen, eɗen anndi haray no wi'a na yo yaaruɗa, na yo wanni, na ko ni o watta, ko ni haray piiji buy tawi fawaaki e binndi hay nokku. Ka raɓɓiri ɗon ɗum no fawaaki e binndi fodde ko mi anndi kon. Wa billahi tawfiq. Ok, wano noon docteur en ka jaami ɗon, ko mi woni wolde fii mum ɗon. Haray ɗon no mo baabi ɓe innay mo juulata na yo naatu nder ton, kono haray ɓe waɗi ni ka couloir ka on tigi wonara na ka juuleteeɗo. Haray ɗo dagoo noon ka on tigi yaha jooɗo habboo ɗon. Wano ɓa haray ko jiiɗi ɓe innay ko yimɓe ɓe yaltu. No dagi ka o yaha o habboo ɗon, kono na naatu ka nder juulirde nder ton. Ka couloir e ka terrasse ji, e ka tandeeji, ɗon sonnaaɓe wonduɓe e ƴiiƴam fiilayru ma jibingol ɓe fof ɓe waawi wonde ɗon. Non, wano juulirde nden ko étage, haray si ɗaka yaasi a nanataa fus. Ko si tawi a naati, a ƴawi escalier ji ɗi, kono hara ɓe waɗi couloir, tawa yimɓe ɓen, wona ka wona. Ɗon noon haray min si tawi mo juulata on no dagi yawgol ɗon, ɓa haray ko yiɗi. Ano dagi, an noodi karamokooɓe ko wiɓe ay sonnaajo fiiliiɗo wano Cheikh Albani, ene sella ka o naata ka juulirde. So tawi mo waɗi, mo ɗumanni tawa, mo waɗi fad ma hafaz, ko tawata ƴiiƴan ɗan hewtata, conci makko ɗin sakka hewta ndaɗɗude juulirde nde. Almuhim wano ka escalier ji ɗon ma ka couloir ɗon himo waawi wonde ɗon. Naam. Min joni lan naɓa landal gootal ɗo mi udditan ɗo goɗɗo, haray ko jiwo kadi woni ko landi ɗo, haray yo jombugal makko hino taƴa, kono haray mo prépare no mariage on waɗugol bayana. E haray noon o wonɗo mo jombude on noddi mo inni wo bayana waɗetaake wo, parce que ɗum ɗon ko bidiya noon, haray fuso bayana waɗetaake toon. Wono yo mi landano mo, parce que mo yi'ay jiwɓe fof sino jombeede bayana waɗete. Haray si tawi ɗum ɗon ko bidiya, haray ko fiyo ɗum ustaasi ɓe haray no deƴƴi ɗum ɗon. E haray ko laɓɓinan mo ɗum ɗon. Awa, bayana e nder e peera, wiyataake ko bidiya, wonaa kadi sunna. O taw on tigi fiɓu wonde, si tawi, masalan, si on tigi waɗaali bayana nder peera mum on, haray no woodi ko manki. La. Si ko occasion. Si tawi tawaama ka nder ka peera ɗon, yimɓe ɓen no hebli, no faala nande konnguɗi karamokooɓe ɓen, karamokoojo ari tawa yimɓe ɓen haray no heɗoto mo. O waajike ɗon yimɓe ɓen tentinii ko yowondiri e haqqeeji hakkunde gorko e ɓeyngu mum. O yewti ɓe ɗum ɗon ñaawooje dewle, ñaawooje cerle, ñaawooje wondigal ngal e haqqeeji ɗin. O rerɗinii ɓe mo bee tottugol haqqeeji oya, o ɓannginanii ɓe haray mo bee ko honɗum haani waɗande oya, haray ɗum ɗon ella alaa e muɗum. Ko waɗi, no woodi woɓɓe goo, si bayanaaji no waɗeede ka juulirde, ɓe yahataa. No waɗeede ka markaz, ɓe tippataa toon few. Ɓe heɗike bayana o, si tawi ko wano ko peera, maa hara ko mayde, maa hara ko sifa ɗin ɗon ɗo, kono haccitande maɓɓe alaa ka bayana watte. Buy ko e nder ɗum reppa, ɓe naniri ɗum, ɓe tawi jaka hee, kamɓe ko ka ɓaawo karewol ɓe woni. Si ko ɗum ɗo, haray ella alaa e muɗum, wota ɓe salo ɗum, yo karamokoojo, ɓe noddu karamokoojo, ara o yewta ɓe ñaawooje dewle e ñaawooje cerle. Ɓay buy wonɓe e jombude e wonɓe e jombeede, ɓe annda, gooto kala fayde annda haqqe oya e hoore muɗum, maa kañum kadi droit ji mum e hoore oya. Buy e wonɓe e jombude ɓen, sukaaɓe ɓen, ɓe annda ñaawooje dewgal e ñaawooje cerle. Haray ɓannginangol ɓe ɗon e fewndo ɗon, si tawi hara gorko on wo, sonnaajo on wo, ɓe fof ɓe jooɗto ɓe heɗo. Gorko on wonda e worɓe ɓen to, jiwo on wonda e sonnaaɓe ɓen to, tawa naa jillondirgol, wonaa weeɓutugol ɓe ɗon yeeso yimɓe ɓen fof, ɓe tinto ɗon, yette so ɓe ngara ndaara ɗon haa yoodo. Si tawi ko ɗum ɗon haray min mi yi'aa ella e muɗum, Nelaaɗo men sallallahu alaihi wa sallama, da'awa makko noddugol yimɓe ɓen, o alaano wiigol ko nde nokkuure ɗo tun ndeɗa o noddata, maa ko o tan ɗo tun o tan ɗa o noddata, maa ko ɓee ɗo tun ɓee to o noddata. Kala ko o heɓi occasion fii waajagol, fii yottingol message makko on, fii anndingol yimɓe ɓen diina kan, waɗay. Donc haray ɗum ɗo ko méthode makko kanko Nelaaɗo, ko manhaj, haray occasion ka heɓi wo, yo yimɓe ɓen yo ɓe yottin. Ɓay wonɓe waɗde ko boni kon ɓen kamɓe, ɓe bonnata occasion few, kala ka ɓe anndi ɗo, si ɓe buggike fiɗay, ɓe bugoto. Haray ko ɗum woni ko mi anndi e on masala ɗon, mi torike Allah yo Allah hawru en e sawaaba. Amiina ya Rabbi. Naam, lan udditande hikki ɓen ɗon, inchallah. Naam, ɓe numéro mum sakkitori ko 25 e 93. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. On hiire jam, na alaa toon? Jam tun, yettude Allah, na alaa e mooɗon, on hisi toon? Alhamdulillah. Min lanndal ngal. Naam. Ko fii faalaaɓe jommbindirde ɗo. Jooni mi watta wano e hoore an, ko ɗon wonata faama hoolaade moƴƴi. Jooni exemple, hara biro an no mari siina. Jooni noon, siina biro an e miñan siina biro an no jogii jiwo. Jooni noon miñan biro an kañum kadi kaaw an no faalaa jombude on jiwo ɗon. Si tawii hayra ɗum ɗon no dagoo hakkunde ɓen ɗon ɗiɗo, ɓay haray si tawii yahaama ngo e senngo, haray normalement ko kaaw o duwaaɓe wi'ude. I kono kaaw on ko ɓay ko siina biro makko, wonaa nde mo enɗan goɗɗan kono hakkunde maɓɓe, ka? Ii, ko sabu ɗum ɗon on, ii. No ɗum ɗon naafuy, ɗum ɗon on enɗan ɗon no woɗɗi. O kaawunden o fof no waawi ƴettindirde naafus. Ɓay jooni, hay mo jiwo misal, masal, mi waɗa misal min kadi e hoore am, ɓay a waɗi e hoore ma. Wano jooni, e denɗiraawo am, jiwo denɗiraawo am. Naam. Tawa ko men denɗan pati. Ɓiɗɗo makko, jiwo ɓiɗɗo makko, miɗo waawi ɗum jombude. Adi onon ko kaaw wiyatammi, kono ko kaawunden. Naam, naam. Mi faami, mi faami. Awa, gasi Allah alaa. No dagi. Awa, awa. Awa, on jaaraama, yo Allah on okku on baraaji ɗi waɗa njoddi aljanna. Amin, amin. Assalamu aleykum. Aleykum salam wa rahmatullah. Kadi, Allah. Ɓe numéro mum sakkitori ko 12 e 70. Assalamu aleykum. Numéro on no sakkitori 12 70. Kono Sala Binta Bido. Naam. A waalo noon. Ɓe numéro mum sakkitori ko 12 70. O nande? On jaaraama. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Naam, docteur no jentiɗo. Assalamu aleykum, Ustaz. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Banndiraawo, na alaa toon? Jam tun, alhamdulillah, on juuli jam? On juuli jam, onon le? Jam tun, alhamdulillah. Ustaz, miɗo marɗo. Naam. Allahumma amina. Marɗo question yowitiiɗo e fii dewgal, e fii teŋe. E valise kadi no posi toon, no problème valise, waɗugol valise on. En fait, ko woɓɓe jombindiri jooni woni 8 mois. Hari noon jiwon e gorko on, ɓe haaldi ko kamɓe ɗiɗo jooɗi yewti fii teŋe maɓɓe ɗen, mawɓe maɓɓe ɓen no ka men. Ɓe haaldi fii teŋe ko gorko on duwa waɗande kon jiwo on. Ɓe yewti haa ɓe moƴƴi, haa ɓe faamondiri, ɓe haalani mawɓe suka on e mawɓe jiwo on. Ɓen toon kadi yiidi ɓe ɗumanni. Kono mawɓe gorko on wo inni wo, parce que jiwo on e gorko on ko haalduno en fait, ko yo gorko on genre yaw évalua ko janngirte kon Qur'an haa goɗɗo waawa jannude goɗɗo fii diina. Après, o janna soit jiwo on, maa ɗum o yoɓana jiwo on, jiwo on jannga. Ko ɗum noon ɓe haalduno. Jooni noon wo famille ji gorko on inni toon ko e ɗum ɗo waawata marsugol. Jooni yo ɓe naɓu mbuuɗi coggu teŋe ɗen. Ɓe haalanaali noon jiwo on hay fus. Tawi kamɓe ɓe haaldi, ɓe tiggindirno haa ɓe gayni, ɓe waawaali wondude. Tawi problème ɗuma fii njaatigi gorko no mari no wondu hukkondirno e debbo. Tawi wonaa ɗuma possible yo ɓe wondu o yano géri gorko on haa feƴƴiti ɓe seedi. Jooni noon o e gorko on waɗaali ɗum ɗon, njaka noon ɓe yehi ka PA, ɓe waɗi wo, ɓe waɗi teŋe, ɓe jonni toon mbuuɗi, ɓe mbuuɗi teŋe. Jiwon noon jooni noon lannditike teŋe mum ɗen e valise on, jooni ko ñaawoore ɗum ɗon noon minen mi faalaa anndugol. Hari naane ɓoggol ngol taƴiino, ko jooni mi naatiti. Fayda a fuɗɗi tun, ɓoggol ngol taƴi. Raɓɓin ɗin no yiltitoɗaa e lanndal ngal seeɗa, hara a juutinaali. Awa, yaafoto ko, en fait, ɓe sukaaɓe ɗiɗo haw fonno fotti France ɗo, ɓe yewti fii mariage. Jiwo on non no fuɗɗi janngude diina. O ñiiɓaali moƴƴa e mum, kono mo fuɗɗi janngugol. Jooni noon, kanko e gorko on, ɓay ɓe yewtii ɓe fof, ɓe haaldii ɓe faalaa janngugol, o inni jooni gorko on yo ndaaru so o yaarata kon ka duɗal, o jannga, par exemple, haa o waawa jannude goɗɗo diina, hara on jiwo on, par exemple, na obligé yahugol janngo, yara ko gorko on jannata mo, hara mo waawi mo jannude ko wondi e haqiiqa ka diina. O évalua ɗum noon, ko ɗum ɗon woni coggu teŋe makko on. Jooni noon, ɓe yewti ɗum ɗon haa ɓe gayni, ɓe fotti, tawi gorko on no woni d'accord. Ɓay ɓe haalani famille ji ɗin, famille jiwo on in, kañum opposaaki, ɓe inni awa, ɓe haaldi, ɓe fotti. Ɓe inni noon jooni ɓe humu dewgal ngal Lagine, ɓe waɗa ga haaju on. Ha, dewgal ngal noon ko humetee toon, wo famille gorko on inni, wo e ɗum no waawataa gasude, wo ko bee ɓe waɗa goɗɗum mbuuɗi, ɓe wallina mbuuɗi. Ɓe ƴetti noon mbuuɗi ɓe, wo ɓe wallini. Ɓe wondi noon jiwo on e gorko on, ɓe waawaali wondude, tawi problème gorko on no wonduno e jiwo goo, ɗum no ɗuman ni quoi, jaɓaali ɓe wonda. Ɓe jooni noon ɓe fii seedugol. Jiwo on noon ƴanti teŋe mum ɗen e coggu valise mum on. Gorko on noon inni kañum jonnataa fay, ɓay famille makko on innuno ke ɗum ɗo waawataa marsude, ko jiwo on e gorko on haaldi kon. Hari noon ɓe haaldi haa ɓe fotti, yimɓe ɓen fof inni awa. Ko ɓe yewti wo ɓe haaldi ɓe fotti ko kamɓe ɗumannoto. Jooni ko ñaawoore ɗum ɗon on mi faala anndugol. Awa, jaaraama. O haray teŋe sonnaajo, Maalikiyankooɓe ɓen kamɓe hiɓe happi, ɓe inni ko ɓe wona jawdi. Maanaa sellataa ka on tigi teŋira mo jooni, inna mi hunjinoyte corteeji haa saaba kaari, maa mi jannginte ñaawooje diina ɗum ɗo e ɗum ɗo. Kamɓe ɓe wii ko ɓe wona mbuuɗi. Ɗin mbuuɗi kadi ɓe happi ko ɓuri fanɗude kon ko rubu dinar. Rubu dinar ko telen wano 400 000 francs guinéen. Ɓe wii naa yo manku ɗon. Ko ɓuri ɗuuɗude kon happaaka, kono ɓe wii kamɓe naa yo manku ɗum. Ɗum ko Maalikiyankooɓe ɓen wii ɗum. Donc, no gasa ga, ɓay ba ga ko Maalikiyankooɓe, kamɓe Maalikiyankooɓe ɓen newna, yo wonu jooni teŋe on ko yo jannginoy mo diina, maa yo hunji mo Alqur'aan, maa yo janngi mo Hisnul Muslim, maa yo janngi mo Minhajul Muslim, kamɓe ɓe jaɓaa ɗum. Gasa ko ɗum waɗi ɓe waɗi ga teŋe jawdi, mbuuɗi. Kono ɓe wowlanaano noon jiwo on. Jiwo on kañum hari fuu sumpitaaki. En plus, ko ɓe innuno ko ɓe évalue ko jelu hawrata. Mi faami, mi faami ɗon no jooni. Imaamu Shaafi'i e Imaamu Ahmadu, kamɓe hiɓe jaɓi no sella ka gorko teŋira ɓeyngu muɗum hunjinoygol mo yoga e aayeeji Alqur'aan, maa corteeji Alqur'aan, maa janngingol mo Ar-Risaala, maa Minhajul Muslim, maa Fiqhu Sunna. Si ɓe fotti ɗum, jiwo on jaɓi ɗum, no dagi. Jooni non, e ɓay ko gorko on wii ko ɓe haldunoo kon wonay teŋe on, ɗum ko jannginoygol mo diina kan, ɗum ɗon laataaki. Ko ɓe o waɗee teŋe ko wiyetee maharul misli. Teŋe embere on jiwo ɗon, wano goreeɓe on jiwo ɗon, fewndo ɗon, ko jeru ko ɓuri fanɗude kon ɓen teŋiraa. Ndaarete ɗum ɗon embere beru ko ɓen ɗon teŋiraa kon, gorko on ƴetta ɗum jonna jiwo on. Si ɓe waynondira. Ɗum wiyetee maharul misli. Ɗum ɗon haray no waɗɗii gorko on yo jonnu mo ɗum ɗon, si tawii ɓe yiiti e ndaɗɗudi. Naam. Jooni ñaawoore valise on noon, ɗum noon kadi ko obligatoire ka ɗum noon? Ɗum noon ko honno? Ɓay hari ɓe yewti kadi fii valise on, ɓe haaldi ɓe fotti ko woni ko ɓe waɗaali ɗum on. O gorko on waɗaali mo ñawli hari. No, valise na obligatoire de. Valise ko haaldi ko plaisir. Ko fii no jomba weltora de. Ko woni obligatoire ton wo ko teŋe on. Naam. Ɗum le kadi happaaka ko ɓuri fanɗude kon, ɓay ɗen anndi goɗɗo goo ariino, sonnaajo goo ari, tawi Nelaaɗo, o wii, "Nelaaɗo, miɗo faalaa yaa jomba. Mi ƴetti hoore am, mi okkii mo." Nelaaɗo kañum no daganii ɗum, sonnaajo ara tun ƴetta hoore mum okka mo, o wi'a, "Awa gasi, mi jaɓii, mi humii dewgal ngal." Kono noon, wota yette so ɓe nan ɗum, sikka hara ɗum no daganii docteur ma daganii ɓeeɗa. Jooni noon, Nelaaɗo tawi on ɗon sonnaajo hawranaali mo, o ndaari mo haa o fanki buuɗe, o wi'aali hii, o wi'aali owe. Awa, sahaabaajo goo wi, Nelaaɗo si amara haaju e makko, min okkan mo. O sella Nelaaɗo o okkitira, puisque ko Nelaaɗo woni khalifa on, kanko woni lanɗo on, kanko woni fow. Naam. Nelaaɗo wi, ko honɗum marɗaa teŋe? O inni, mi maraa hay fus. Nelaaɗo maaki, yaw ɗaɓɓa, iltamis walaw khataman min hadid, yaw ɗaɓɓa hay si ko wurundaare njandi ɓaleeri adda waɗanaa mo teŋe. Ka raɓɓi ɗon, o yahi o ɗaɓɓoyi hay ɗum o heɓaali. Nelaaɗo maaki, awa ko honɗum jannguɗaa e Alqur'aan? O wi'i mo hunji cortewol kaariwol, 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 o linti corteeji leyji ɗin. Nelaaɗo maaki, awa mi okkiima mo, mi resiniima mo e hoore ko yaa, teŋe makko on ko yaa hunjinoy mo ɗin corteeji ɗi wiɗaa ɗa hunjii ɗon. No sella. Jooni noon valise, ɗum ɗon wonaa obligatoire few. Si tawii ɓe sertay woni, ko oya fof no waɗa e valise, ko yo jiwo on tewta ɗum ɗon few. Yo, si tawii ɓe yiidi e ndaɗɗudi, o watti mo e suudu, yo lanndo mo teŋe, embere yeruuɓe makko ko wona e teŋireede kon. Naam. Waaw, on njaaraama, albarka. Waaw, on njaaraama, wonani barka ɓe. A heɓi on ko ɓuri moƴƴude. Tanti ñippi ko Fatimata Binta. Ah, ok. On njaaraama. On njaaraama, nani, mi layro pay kay. Ah, on njaaraama, albarka nani. Ah, barka on, barka, oui, shukran. Barakallahu fiik. Ok, assalamu aleykum wa rahmatullah. Mi udditanii ɓe numéro mum sakkitori ko 1493. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Assalamu aleykum, docteur en. Wa aleykum salam wa rahmatullah wa barakatuh. On njaaraama. Ah, na laaton ɓeynguure fof no e jam, on juuluno e jam? Eey, ko jam woni ga men juuluno e jam. Yo Allah jaɓan en, tawna en kadi suumayee jaarooji ɗin. Allahumma amina ya rabbi. Awa, haray min ko wasiyee mi faalaa on toraade ɗon seeɗa. Naam. Haray no woodi fewndo ɗo e yoga e sonnaaɓe no wakkilaade fii janngugol ngol, no tinnaade, no etaade. Kono hara joomurooɓe ɓen alaa jaɓude kañum e tawtude sonnaaɓe ɓen, so a wii en janngu, hara ɓe jaɓataa. Si on tigi fuɗɗike ɓe wolande toon ko yi'ata, kon ɓe inna on tigi fuɗɗike sattinde, donc on tigi jooni ɓe faamondirtaa. Haray ko yo wasiyano men ɓen ɗon, haray kamɓe kadi yo ɓe wattan yila. E ka Facebook yaltuno buy, sukaaɓe buy, hara ko ɗum ɗon tun hinni janngata, si rewɓe ɓen inni waɗen. E seytina ɓen na ɗuɗɗini a yawike ɓe. Donc haray ko ɗum ɗon mi faala yo on waɗan men wasiyee seeɗa ko yowondiri e ɗum ɗon, yo e duhiɓe ɓen, sabu haray rewɓe ɓen no wakkilaade, kono duhiɓe ɓen alaa jaɓude. Telen menen ɓe men anndi fii mum ɓen, naa ɓe fof noon tami tooñu fof. Non woniri. On njaaraama. Ay, waɗugol généralisugol wi'a ñaaworɗen fof, ɗum noon ko faljere. Fof no feewi, o waye fof feewa, o waye. Haray on njaaraama ɗon. Min kadi ko mi wattani yila kon, nokkeeli buy, tawa sonnaaɓe ɓen no wakkilii, kono duhiiɓe buy, haray no maakirɗon ni, wakkilaare nden hino fanɗi. Telen fii anndugol diina mum kan. Ko contraire waɗi. Ko haanunoo kon ko yo gorko on ɓuru sonnaajo on wakkilagol fii faamugol diina kan, ɓay ko kanko halfinaa galle ɗen. Ko kanko haani jannginde ɓeyngu makko, waajoo ɓeyngu makko, fewna ɓeyngu makko, holla mo ñaawooje ɗen, fii yo ɓe fof ɓe hawtoy ka aljanna kadi, hara ko kamɓe njommbidiroy toon kadi. Kono worɓe buy no welsindii, imma ko ɓe hujjinora wonde haray golleeji ɗin no ɗuuɗi, maa ɓe hujjinora alhaali goɗɗi, alhaaliiji goɗɗi goo, ɗum ɗon fof wonaa hujja. No waɗɗii worɓe ɓen yo ɓe janngu. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam maaki, "Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin." Ɗaɓɓugol ganndal ngal ko farilla, farliiɗo e hoore kala julɗo. Kala julɗo. Anndugol, janngugol, annda diina kan. Ko tawata si a anndaali ɗum ɗon, diina maa kan sellataa, a waawataa waɗde diina selluka si a anndaali ɗum ɗon, anndugol ɗum ɗon waɗɗike ma. Woni ko a julɗo gorko, woni ko a julɗo suddiiɗo. Jooni noon haray suddiiɓe ɓen ino wakkili moƴƴi. Min mi ndaaru mi tawi sikko ka conférence ji, wano menen Conakry ga. Sikko ka darsuuji. Ndiyan hattaaɓe argol, naange hattaaɓe argol, embouteillage hattaaɓe argol, niwre hattaaɓe argol, fii ɓe jogii boobooɓe hattaaɓe ara. Hiɓe wakkili, wallahi, hiɓe wakkili ɓuri ko worɓe ɓen wakkili kon. Aray, ko honɗum mi ɓeyditanta ɓe ɗon? E hoore nde wakkilaare ɗo, hiɓe jarna, hiɓe weltana, hiɓe du'ana. Yo Allah tabintin nan, tabintinna ɓe e hoore ka diina. Yo Allah wurnan ɓe fayɓe maɓɓe, waɗa barki e maɓɓe. Yo Allah ɓeydu giggol hakkunde maɓɓe e moodi maɓɓe. Haray ko mi ɓeyta ɗon, sonnaajo on so fuɗɗike janngude, ko yo ɓeydu ne'anagol moodi makko. Yo ɓeydu pinal, waawugol dankagol moodi mum, jalangol moodi mum, jaɓɓagol moodi mum, ɓoosugol moodi muɗum, multugol moodi muɗum. Wota on tigi o mawninkinno e hoore moodi makko, o inna ɓay o janngi, o ɓuri moodi makko ganndal. Jooni ko kanko woni supérieur ka nder galle. No addude sonkooji nokkeeli goo, no helde dewle nokkeeli goo, no addude konnaaguuji e piiji goo nokkeeli goo. Sonnaajo on, si o janngi, yo moodi makko inno, e jaka hari neeɓi, e neene Ummu janngaali. Ɓatti ɓe jannginani, e hannde ko sattunoo kon fof no hoyi. E si on tigi ƴetti conci, woɓɓe goo ƴetta conci l'islam, ɗum haɓintina ɓe moodi maɓɓe, tawa jooni hiɓe iññini moodi maɓɓe, ma hiɓe yawiti moodi maɓɓe, hiɓe holli wonde moodi maɓɓe kañum anndaa fuyi, kañum fayda ko naata ɗum yiite, kañum ko ɗum ɗo, ɗum ɗo, ɗon ko haray, ɗum ɗon ko faljere. Sonnaaɓe goo no jogii on ɗon idée. Ko sonnaaɓe seeɗaaɓe mi anndi, ɓe buumike, ɓe danki moodi maɓɓe ɓuri ko ɓe dankinoo moodi maɓɓe, haa moodi maɓɓe inni jakane wono a buumaaki. En batti buuminoɗaa. Kono ɗum ko seeɗaaɓe jogiinden ƴoyre ɗon. Haray ka raɓɓiɗi ton. Sonnaaɓe ɓen no weltana, wallahi, janngugol ngol. Hannde, so ndaarama groupaaji ɗi, ɓay karamokooɓe buy ɗo no jogii groupaaji ka Facebook ma no jogii site ji kañum no jogii no faamodira toon. Sonnaaɓe ɓuri ɗuuɗude wakkilagol janngugol ngol. Woni ko argol ka duɗal nette. Woni ko janngugol taaliman bu'di, janngugol hara ka woɗɗitii ka site ji, ka groupe ji. Sonnaaɓe ɓen ɓuri wakkilaade duhi ɓen few. Ɗum ɗo ko huunde qirritaande, wonaa kamon ton tun, wonaa gaa tun. Haray ɗum ɗo no weltini moƴƴi, no holli wonde o sunna ka diina heɓay doole. Kala ko tawata sonnaaɓe ɓen e sukaaɓe ɓen jokki, ɗum ɗon foolay, ɗum ɗon marsay few. Haray ɓee duhiiɓe, yo ɓe hulu Allah, yo ɓe anndu ko kamɓe halfinaa galle ɗen. Allah sallallahu alaihi wasallam maaki, "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi." On fof hiɗon halfinaa, ko on ayninaaɓe, on lannditorte ko ayninaɗon kon. O wi, "Ar-rajulu ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi." Gorko no ayninaa galle mun ɗen, ɓeynguure mun nden, o lannditoyte. Ko hombo lannditotoo mo? Ko Allah. Ko honde Allah lannditotoo mo? Ko yawmal qiyaama. O lannditete ko honno o jogitornoo nde ɓeynguure makko. Si o janngaali diina kan, o anndi haqqe sonnaaɓe makko ɓen e hoore makko. O anndi haqqe ɓiɓɓe makko ɓen e hoore makko. O anndi haqqe Allah e hoore makko. O anndi haqqe Nelaaɗo e hoore makko. O anndi haqqe yumma makko e ben makko e hoore makko. O anndi haqqe kawtal makko ngal e hoore makko. O anndi haqqe enɗam makko ɗam e hoore makko. O anndi haqqe julɓe ɓen e hoore makko. Ko honno o jonnitirta ɗi haqqeeji o anndaa ɗi taw? Pellet, o bonnay haqqeeji ɗin, sikke wo alaa. Ka raɓɓinɗo miɗo tori duhiiɓe ɓen, jom wurooɓe ɓen, worɓe ɓen, yo ɓeydu wakkilaade ɓe jannga. No hersini ka tawata ɓeyngu ma no ɓuru ma janngude. No hersini tawa ɓeyngu ma no ɓuru ma alluwal toowungal. Non haray en torike Allah yo Allah faamin en ka diina. Wallahi diina lislaamu kan, ka marsata ɓaawo ganndal goy. Ko ɗum waɗi cortewol attingol cippaade e Nelaaɗo ngol, ko ngol yamiri Nelaaɗo ko yo janngu ko iqra. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Khalaqal insana min alaq. Iqra wa rabbukal akram. Ko ya a janngu, Allah wi, "Fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Wastaghfir li dhanbik." Anndu. Ko ɓe jannge. Allah wi, "Innama yakhsha Allaha min ibadihi al-ulama'u." Anndu ko hulata Allah wo e nder jiyaaɓe makko ɓen, ko annduɓe ɓen pet. O wi, "Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun?" Taw si annduɓe ɓen e ɓe anndaa ɓen no fota? Wallahi fotata. O wi, "Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat." O townay julɓe ɓen darajaaji mun ɗin, o towna kadi joomiraaɓe ganndal ɓen hakkunde julɓe ɓen, ɓen ɗon kadi wonta senngo dow. Wota neɗɗo wonu mo anndaa hay huunde. Yo neɗɗo wonu janngoowo, yo neɗɗo wonu ɗaɓɓitoowo goonga. Alqur'aana on hino ni, hannde karamokooɓe ɓen no woodi, defte ɗen no woodi, moyenji ɗin no woodi, possibilitéji ɗin no woodi. Ko honno hay on tigi jannga? Haray wakkilɗen janngen en fof, duhiiɓe e suddiiɓe, sewɓe e mawɓe, yo Allah okkor en ganndal e kulol Allah e gollitirgol. Naam. Moodi albarka, on jaaraama, yo Allah hokku baraaji, yo Allah joddi alijanna. Assalamu aleykum. Amiin, ya Allah. Wa aleykum salam, barakallahu fikum. Naam, la udditande hikki ɗen ɗon. Inchallah. Ɓe naattirɓe email ko Ba Mouhamadou. Assalamu aleykum. Ba Mouhamadou Ag. Naam. Docteur ne jenti on ɗo. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Docteur, on jaaraama. On jaaraama, nana toon. Alaa, tan fof eɗon e jam toon? Ii, yettude Allah, onon le toon? Jam, on juule jam toon? Ii, min juuli e jam, onon le toon, alhamdulillah. Aɗa min juuli ko musidɗo on gooto, wontirɗo leydi Murtani, jeyaaɗo Jibeende Telimile. Machallah, Allah yubarik fiik, ya Mauritania. Hay, on jaaraama, nana toon? Yettude Allah, boy, ahlan wa sahlan. Tooli. A waray lamma ɗo lamndal ko yowondiri e fii Shiya Rafida ɓe. Fii? Fii Shiya Rafida, lamma ɗo lamndal ko yowondiri fii Shiya Rafida on. Tafaddal, bisimilla, naam. Yaray ko ɓiɗɗo jaaƴira gooto, Allah jarribii mo ɗo, e o naati Shiya. Ɗon non haray, mi lanndi on haray ko honno Islaamu on, e haaniri on tigi du'a gollirgol makko quoi. Jaaraama, yo Allahu yaltin mo e muɗum, o reena en, o ayna en, enen ɓe naataali e mum ɓen, hara en naataali e muɗum. Shi'a ma ɗum ko ɓe Rafida, ɓee ɗoo ko fedde accintiniinde ka diinal Islaam, kono hiɓe woɗɗitii e nokkeeli buy ka finnde Lislaamu sellunde. Fedde majjunde wonde e majjinde julɓe no jarriboraande fewndo ɗoo moƴƴi non. Nde wonnoo hiɓe jogii ko woni ɓaawo maɓɓe, ko woni e duñude ɓe, ko jonnata ɓe mbuuɗi moyenji no woodi. Fenaande nden e janfa kan e muulumeeleyaagal ngal, ko ɗum ɗon woni tigi méthode maɓɓe on. Ɓe aray ɓe inna ko Aalu Bayti, ko Aalu Bayti Nabi, ko ɓe ɗaɓɓitooɓe haqqeeji ɓeyngu Nelaaɗo nden sallallahu alaihi wa sallam, haalaaji welɗi, kono nder ton ko poson woni ton. Yimɓe ɓe tawata no gomɗini wonde Alqur'aana fenaande no nder ton, no ɗuyta, no ɓeyda. Yimɓe gomɗinɓe wonde Allah no falja. Yimɓe gomɗinɓe wonde wonaa Nelaaɗo haanno neleede ko Ali. Jibril falju, Allah tabintini ɗon faljere Nelaaɗo hendori, nelal ngal arsike, kono naa kanko eɓɓanano. Yimɓe gomɗinɓe wonde sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen ɓaawo Nelaaɗo faatike, ɓe murtuno, ɓe yalti ka diina haa heddii tato. Riwaya goo wi'i heddii nayo. Riwaya ɓurɗo ɗuɗɗinde on wi'i o heddii njeɗɗo. Luttuɓe fof yaltuno diina. Yimɓe gomɗinɓe wonde sonnaaɓe Nelaaɗo ɓen, wano neene men Aisha e neene men Hafsa, wonde ɓee ɗoo ko ɓe heeferɓe, sinda alyahuudu ɓen, sinda shirkooɓe ɓen, sinda Ibliisa e di ɓee ɗoo. Ɓee ɗoo ko fedde bonde, fedde nde tawata yo Allah dandu e jarriboreede ko ɓe jarribora. Jooni non ɓee ɗoo, hiɓe saakiti ka leydi meɗen, hiɓe heewi wano menen telen leydi, heewi moƴƴi non. Telen leydi Boowe ndin, haa Sangareeji ɗoo, hiɓe ɗuuɗi to moƴƴi. Ɓe yahi nokkeeli. Ko jooni non oo ɗoo, mo naati e ɗum ɗoo, tawi ko siɗɗo ma, Imam Maliki o maaki ɓee ɗoo, si ɓe maayi wonaa yo en juulu ɓe. Si ɓe hirsi wonaa yo en ñaamu. Wonaa yo en juulu ɓaawo maɓɓe. Wonaa yo en resin ɓe, wonaa yo en resu e maɓɓe. Kanko Imam Malik ko non o ñaawiri ɓee ɗoo, ko non ɓe haanaa jogitineede. Si tawi non enɗan e jokkereeji enɗan goɗɗi goo, so nawni, O heɓaali ko ñawnda mo, ɗa waawi mo ñawndugol, ɗa waawi mo ñawndude. So o weelaama, alaa ko ñammina mo, ɗa waawi mo ñamminde. Si o nawni, ɗa waawi mo ndaarude. So o maayi, ta juulu mo few, sinaa hara heɓaaki hay nokku woɓɓe goo gasa e mo surrude, ƴetten ɓe tun, naɓen surroyen. Haray ko noon woni hakkunde mon e makko. Si tawi a waawi mo noddude, yiltaa mo e muuɗum, bisimilla. Eto ko waawɗaa kon fof, noddaa mo, hollaa mo ɗii majjereeji maɓɓe, ndaaraa defte wowlayɗe fii ellaaji maɓɓe ɗin, piɓle maɓɓe bonɗe ɗen, adda holla mo. Wattida mo e karamokooɓe, ndaara si tawi o feeway, si tawi o feewataa, tertoda mo e hoore makko. Haray ko noon woni ko haani ko. On torki Allah, yo Allah tabintin en e goonga. Maram, njaaraama moƴƴa, weltike moƴƴa, haray mi salmina ɓen toon fof. Shukran, barakallahu fiik, jazakallahu khairan. Naam, aray. Naam, assalamu aleykum. Ɓe naatirɓe email, maaketeeɓe Khadija Diallo. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ok. O yaafoto aɗa min lanndal ngal ko ko yowitii e juulugol ka geeƴe ɗen, wano menen ga tawa to futuro on no pooɗi e geeƴe ɗen kadi wano non. Est-ce que o tigi, si tawi woni haɗa o tigi no inna jooni fii mi daway, hino waawi hawtude de futuro e geeƴe, hara no salminir futuro juula ɗon, gantinoro sabu inna ɓaa mi daway, mi faalaama waalaade, si no waawi o tigi o hawtindira ɗon juula ɗin ɗon ɗiɗi, hara non geeƴe ɗen no salminir tun futuro immano ɗon direct geeƴe ɗen. Ɗum ɗon na nganto hawtitoowo hakkunde futuro e geeƴe. O anndi ka lasli, julde be julde fewndo waktu mum. Allah ko wi'i on, "Inna salata kanat ala al mu'minina kitaban mawquta." Julde nden e hoore julɓe ɓen ko farilla, no waɗa kadi waktu. Ɗum waɗi ɓay Allah farli e hoore Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko o royra o yahi ka asama ton julɗeele 50. O arti haa ka Muusa ɓe, o yewti ɗon, o yiltitike ɗuytaama joyi joyi haa lutti ɗe joyi ɗo. O cippiki ɗee ɗo farlaama. Allah imminno Jibril ari. Jibril ari holli mo e julde ɓen ko fewndo nde fuɗɗoto waktu mum ko honde hattata. Ɗum ko huunde anndaande, hadis Jibril alayhi salam, fi imamati Jibril li nabi sallallahu alaihi wasallam. Ɗum ɗo ko ɗum woni lasili on, na hawtigol hakkunde waktuuji ɗiɗi. Sina hara ko nganto tabutungo sifango Nelaaɗo heɓuno o hawtigo. Seteejo no newna hawtugol. Si ndiyan no saajude newna on tigi hawtutu. Ma hara ko grève waɗa, hara gere no woodi, no newna on tigi hawtutu. Ko ɗum ɗo fayda fewndo ɗo woni ngantooji hawtintinooji ɗin. Amma wi'ugol on tigi no ŋoŋi, ma ko o dawayɗo, ma jemma on juuta, ma ɗum ɗo, sina ɗum mo ɓe no jogii ngantu hum. Si ɗum udditaama ngal dambugal ɗon, hee, waktu juulataake fewndo muɗum. Ko hawtita tun, wo ɓe nami hoore an no muusa, min miɗo jogii ɗum ɗo, ko mi dawde embouteillage no woodi, awa menen ga ko Europe men woni ko ɗum ɗo e ɗum ɗo, ɗum noon, ɗum alaa toon few, yo on tigi habbo haa waktu on fewndo muɗum fewndo, o juula ko ɗum woni ko yamira ɗen, yo Allah hawru ɗum e sawaaba. Amin. Min no haray noon, docteur, ko wano combien de minutes wonata hakkunde e geeƴe e futuro on e kañum geeƴe ɗen? Wano ko foti ko wano combien de minutes wata habbaade tawa geeƴe ɗen naati ɗon? Ɗum ɗo no serta e leyɗe ɗen no serti noon ko woni ko hollata wonde geeƴe ɗen waktu mum naati ko mboɗe mboɗeeri wonay ndin si naange muti. Ko ndin ɗon tuma muti wo haray geeƴe ɗen yoni. Ɗum ɗon noon waktu e minitaaji woni ɗi hakkunde mum ɗin. Ton on mi anndaa, ga on noon miɗo anndi. Ga on ko telen wona 1 heure de temps. No waawi wonde telen 45 minutes haa 50 minutes. Hakkunde futuro on e geeƴe ɗen ka amen ga. Ka mon ton noon mi anndaa. Amin ko wojjata kon si naange muti. Batte naange ngen haray wojjoyay. Ɗum ɗon si accitaama yeeyde haray geeƴe yoni. Naam. Aw, on njaaraama albarka. Allah waɗu jodde aljanna. Assalamu aleykum. Amin. Aleykum salam. Shukran. Naam, haray mi udditanii ɓe maaketeeɓe Aysta. Assalamu aleykum. Allo, wa aleykum salam. On njaaraama de. On njaaraama, na alaa toon? Njaaraama, Oustaz. Docteur, on njaaraama, na alaa toon? Ko juule jam? Yettude Allah, onon le toon? Alhamdulillah. Allah jaɓan. Ngal mi mari ɗo. Haray ko woɓɓe yeddondiri e yeeso an. Woodi goɗɗo feƴƴini, haray on tigi no waawi jombude ɓeyngu makko. Ɓe yeddondiri e yeeso an. Wo si? Mi waawata. Jooni noon min ni haray min ɗum ɗon haray no rejjimi. Haray ko ɓe lanndal ɗiɗaɓal. Mi nanaali. Habbe taw, ngal ɗon taw, si hombo feƴƴini? Ɗo ko woɓɓe yeddondiri e yeeso an. Kaaw goɗɗo feƴƴini. Ah, kaaw makko. Yara on tigi no waawi jombude ɓeyngu kaaw mum. Woɓɓe inni no waawi, woɓɓe inni waawata. Jooni noon min ni min ɗum ɗon haray mi mara ko mi woola e nder ɗum ɗon, haray ko en ɓurtu lanndagol. Naam. Lanndal ɗiɗaɓal ngal. E wano menen ko men woni gaa ni, haray menen min renndinay woni juulugol, parce que mi nanii ɗin question ji no pooɗaa nder gaa. Menen men hawtinay gaa fof e geeƴe ɗen. Ko jaamiije Aarabu. Jooni noon haray mi nanii no woɓɓe posi question no gasa men ko ɗum ɗo. Haray. Ligne mon on no yahude nani? Alaa nanaade. Min alaa nanaade, ligne mon on no yahude. Yo mi fillito. Anayi, ko sakkiti ko ni, on hawtitay haray nganto no woodi ka nganto alaa? Nganto on fof haray ko ɓay yimɓe ɓen dawa e golle. E fewndo ɗo uji ɗin no ɓatto e honno, e haray no woɗɗondiri seeɗa, ɓe hawtita noon fof ɓe juula, si futuro on juulaama, ɓe wattora ɗon geeƴe ɗen. Ko jaamiu Aarabuɓe. Ɗon noon on nani ko mi jaabi ko. Fii ko Aarabuɓe no woodi Aarabuɓe ɓe majjuɓe, no woodi Aarabuɓe kadi hara ɓe jogii madhabuji goɗɗi goo. Min ko mi anndi ko ngantooji ɗin mi sifanike on ɗo, min ko ɗum ɗon woni ko mi anndi, ko mi hooli kon fewndo, ko mi gomɗini kon, ko mi jaɓi kon. Ɗiɗa wiigol tun, ay, on tigi daway ɗum ɗon, yonaa nganto. Amma lanndal aranal ngal, si no sella ka aade jomba ɓeyngu kaawu muɗum, si kaawu makko maayi, ka lislaamu no dagii few. Alaa ko haɗata aaden jomba ɓeyngu kaawu muɗum maa ɓeyngu bappa mum. Si kaawu makko maayi accii maa accitii fewndo ka wuuri ɗon, maa bappa makko maayi accii ɓeyngu mum, maa ɗum accitii ɓeyngu mum, o eddinike edda timmi, no sella ka on tigi jomba ka lislaamu. Ɓen ɗon jeyaaka e rewɓe harminaaɓe ɓen to ka, honno wiyetee, ka Allah wi ton, "Hurrimat alaykum ummahatukum wa banatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatu akhi," haa ka aaya on hattoy ɗon. Kono enen aada men on jaɓataa ɗum few. Aada men on no salii ɗum, no ñiddini ɗum, no iññini ɗum haa feƴƴiti. Kono noon ka lislaamu no dagii. Kono mi wasiyataa ko min mi yamirtaa hay gooto yo waɗ ɗum. Ɓay rewɓe lella, tama wo jomba ɓeyngu bappa mum maa ɓeyngu kaaw muɗum, ɓe wii huunde no dagoo ella haɗa ñaamoo. Ko tawata fow ŋalɗay ko inna, "Ee, a nanii ko kaari waɗi?" Ko ɓeyngu kaaw makko on jombi. Maa si ko ɓeyngu bappa makko, wonaa ɓeyngu bappa makko ɓen, ko ɓeyna ko ɓeyngu ben makko on jombi. Ko ɗon haray ka lislaamu harma few, kono yo on tigi terto ɗon. Naam. Billahi tawfiq. Assalamu alaikum. Haramude, mi weltike moƴƴo albarka. Allah windu baraaji. Amin, amin. Jaaraama. Naam, haray wittani naatirɓe kadi email ɗo, Matirɓe Bari. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Nala toon? Jam tan, alhamdulillahi. Docteur ene jentiɗo. Assalamu alaikum, docteur. Na efi? Wa alaikum salam. Yettude Allah boy. Ah, ndiyan ɗan tampinaali on toon kono? Ii, alhamdulillah, yettude Allah boy. Ko ndiyan wonduɗan e jam, wonduɗan e barke, woni saaƴude. A yettude Allah. Min, question an on ɗo ko yowondiri e dewgal, arayno no jilɓini seeɗa, o yaafoto so tawi question on ɗuuɗi, e tawi yewtere nden ɗuuɗi. Ko musiɓɓe amen jommindirnoo ka men e duuɓi heewɗi. Suka on etti toon ari woni Europe ɗo kadi duuɓi heewɗi. E o addi ɗo noon jiwo on, mi resima seeɗa ko yo raɓɓi. Jooni noon, O addi ɗo jiwo on, o addini mo e jiwɓe ɗiɗo, jiwo makko gooto e jiwo goɗɗo makko gooto. Ɓe addi ko ɗo e nokkuure faaɗunde. Tawi jiwɓe ɓen, kanko ɓeyngu makko e jiwɓe ɓe waddi ɓen alaa e fottude ka suudu ton. Ɓe waddi ko nawlirɓe jooni, kono ko gonki ɓiɓɓe makko kanko suka o. Piiro waɗi hakkunde maɓɓe, ɓe piiri moƴƴa. Jooni ko kala ko jiwo jiwoyto koye bonni, o yana e sonnaajo ñano o piya. Maa si o iwi golle, o tawi ñaamete alaa ka suudu, no ɓe sifori noon, kadi wona piiro. O piyi ɗon, ɓe piiri ɗon e nder hitaande ɓeɗude ɓe wondi ɓen, lewru kala ɓe piira e laaji jeru ko kontaako. Wata ka sattito ɗum ɗo noon, ɓe ɓerɗe ɗen tiiɗi moƴƴa, ɓe o heli junngo jiwo on, e kadi o barmini mo moƴƴa. Ɗum o jiwo waali laputaani haa selliri karaan. Gouvernement, e ɓen gouvernement français on ɗo senndindiri ɓe mo kala woni senngo. Ñaawoore nden ɓe sokkoyi suka on seeɗa, kono jiwo yeytori yo ɓe acci mo ɓay ko moodi makko. Ɓay noon o accitaama, e inni jooni ɓe ñaaway ka justice, tawi suka o anngal acci waɗi maa ko haray o sokoto. Jiwo on jeeja haa jooni o yaha o itta plainte on ka justice, fii ta ɓe sokku suka o ɓay ko moodi makko, haray o waɗaali kanko. Awa, jooni noon, ɓe wi ɓe addi suka on ka suudu, ɗaɓɓitugol kaydi jooni ka justice, ɓe yani ɓe ñande kadi ɓe piiri ɗon e tawde ɓen wonɓe ɓe wallitaade, fii no gere ɗen lannira. Awa, ɗon ɓe acci toon piiji mun ɗi fof, ɓay police ɓe ɗo. Ligne on moƴƴa? Eyi, ligne on coupé. Ligne on. A jooni ndaaren woɓɓe goo ɗon. Haa ɓe arta. Ok, naam. Ɓe numéro mum sakkitori ko honno 72 64. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Naam. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Awa, on alaa toon ɓeyngu nden nayi jam? Yettude Allah buy. Awa, min miɗo mari ɗo lanndal min kadi ko yowiti e entre fii janngugol ngol sonnaajo. E moodi makko, mo kanko mo naati e janngugol, hari kanko e moodi makko ɓe janngidoyay, chaque fois ɓe janngay, mais problème ji naata, tuma si problème naati, ɓe taƴondiray ko ɓurata wonde jonte ɗiɗi ala ɓe alaa janngude, ma lewru moodi makko accita janngugol, sonnaajo on noon jooni. Naati ka duɗe janngugol, moodi makko noon chaque fois haray no ŋerma, no inna min mi yiɗaa, mi yallaaki, ɗa sikkude haray a heɓay ganndal e ɗum, min si mi, c'est-à-dire si mi innaali ya yaw toon, a sikkude a heɓay ganndal wano ɗin piiji, e fii paykoy koy kadi. Ɓe jombi Gine, chaque fois ɓe yahay waɗa lebbi 3, lebbi 4, wonde paykoy koy fayda ɓe kippa, si ɓe artii kadi haray ko ɓe occupé ko golle, ɓe yahay ɓe gollay tenen haa e asewe, ko wonde ko hay wonde hay dimanche ɓe golloyay, ɓe watta leer gooto ka galle ga, ñalorma, si naara ber waaragol ngol ɗaano, ɓe jannata paykoy koy. Haray noon, laɓɓi noon ko janna paykoy koy ka Telegram ji ni, ɓeyna ɗum ɗon kadi ɗa sikkude min ɗa waawi waɗde goɗɗum ɓaawa min hay sa naɓa ɓiɓɓe jannde be min mi wonta yeeso. Tawi noon min ni, ɓeyni wo, si bee kamɓe ɓe nodda ɓeya, ɓe inna miɗo faala ɓiɓɓe am ɓe janngu, si naa ɗum ɓiɓɓe heɓata ganndal. An sonnaajo on kadi, si ɓe yananaali ma a heɓata ganndal, haray, c'est-à-dire a heɓata ko wonɗa ɗaɓɓude kon. Barki, an a heɓata barki ganndal. A heɓata barki maggal quoi. Mi ɗon noon miɗo faala anndude so tawi ko noon woniri, et puis kadi fii itto sadaka, ɓe inna wo si a lanndaaki fii yo ɓe ittu, innugol a faala itto sadaka, ɓe inna haray on kafa e baraaji ɗi, ma ɗum a mara baraaji. Wo si miɗo faala, haray ko sa faala nodda e jannguɓe ɓe lanndoɗaa. Haray noon miɗo faala humpitaade. Hara ko jawdi ma an debbo on, ka ko jawdi gorko on? Haray ko jawdi ma an debbo on. Awa. An jaaraama. Haray o zamanu mo wuurɗen ɗo, piiji ɗin no yiltondiri moƴƴi noon. No woodi, anndi si on tigi janngaali diina kan o faami, o anndataa responsabilité wonɗo e hoore makko on. E sukaaɓe buy ko ɗum woni ko heɓi ɗum, ɓe janngaali, ɓe faami, ɓe anndi haqqe sonnaaɓe maɓɓe ɓen e hoore maɓɓe, haqqe ɓiɓɓe ɓen. Hiɓe jokki tun ko weli ɓe kon, ɓay ɗum ɗo haqqille maɓɓe ɗen ƴetti ɗum ɗo, faale maɓɓe on no jokki ɗum, hiɓe waɗde. Ko ɓe faalaaka kon, ɓe alaa e waɗde few. Ɗum ɗo ko ella molanaaɗo wano ɗon. On gorko ɗon, si kono siforɗaa ni, haray gorko on no foti e yiltitaade, o ndarta kadi fahin nguure on no haani wuurude hakkunde makko e ɓeyngu makko, e mo waɗi faljere. Si kono siforɗaa ni. No waɗɗi gorko yo janngin ɓeyngu makko e ɓiɓɓe makko ɓen, sinaa ɗum yo naɓu ɓe ka ɓe janngoya, sinaa ɗum yo addan ɓe jannginoowo ɓe ka suudu. Ɗiɗo goɗɗum e ɗiɗo tati no waɗɗi mo yo waɗu. Imma kanko e hoore makko o janngina ɓe, so tawii himo waawi jannginde ɓe. Himo janngi, himo jogii tan, yo janngin ɓe. Ko ɗum ɓuri moƴƴude. Si tawii o alaa tan, maa o jannga, yo naɓu ɓe nokku ɓe janngoya. Maa ɗum, si mo waawi addude goɗɗo ngo janngina ɓe ka suudu, yo addu goɗɗo ngo janngina ɓe ka suudu. Kono ko bee ɓe jannga. Janngugol diina kan ko obligatoire, ko bee on tigi jannga haa o annda ko tawata. So o anndaali ɗum ɗo, diina makko kan sellataa, farlike mo yo janngu. Haray, si tawii woni kanko gorko on waɗaali ɗum ɗon, o jowaali o rôle makko ɗon, sonnaajo on wakkilike, waɗi ɗum ɗo fii no ɓiɓɓe janngira, maa kanko tigi no janngira, ko gorko on wiyata ɗon haray barke heɓataako, maa o heɓataa ko ɗaɓɓi ton ko, maa ɗum ɗo, ɗum ɗo ko haala sama kala non. Ɗum ɗon wonaa on, na kanko gorko on watta barki e ganndal, fayɓe ma waɗa barki e ganndal ɓeyngu makko, wonaa kanko few. Teddungal makko ngol, ngal nun kanko, ko kanko tigi o ƴetta ɓe o naɓa. O halfina ɓe karamokoojo on, o ko ɓeyngu an ni, ɓee ɗoo ko ɓiɓɓe an ni, mi torike ma jannginanam ɓe. E hoore ko halduɗen fottuɗen, wo si tawii ko mi yoɓe huunde kaari, maa si kamɓe yoɓata ma no, si ko fii Alla. Ɗon wonani mo teddungal, o waɗi responsabilité ko fawii mo kon hakkunde makko e Alla subhanahu wa taala. Ay kono ko kammbata ɗon o inna barki heɓataa ko maa on heɓataa ko ɗaɓɓuɗon ko maa ɗum ɗo, ɗum ɗo ko haala sama kala. Ɗum ɗon tewretaake few, yo sonnaajo yo wakkilo, o jannga, o janngina fayɓe ɓen, to Alla yo Alla honde mo sawaaba. Amma sonnaajo waɗi sadaka jawdi muuɗum, hay so disinaaki moodi makko, hatta heɓa baraaji. Ɓe senndataa kadi few. Si tawii noon ko gorko on inni sonnaajo on, "A, ɓay hiɗa mari jawdi, haray miɗo yi'i yaa waɗu huunde kaari, yaa waɗan oo ɗoo huunde kaari." O tindini mo nokkeeli moƴƴuɗi ka o waɗa, debbo on waɗi, haray mo jogii baraaji kanko kadi. Kala ka tindinɗaa goɗɗo yo waɗu moƴƴere, so waɗi moƴƴere nden, an e makko on kafa e baraaji ɗin. Ɗum ɗon haray, si ko ɗon haray hino selli. Kono si naa ɗum, ka lislaam, sonnaajo on ko o jeyi kon, ko kanko jeyani hoore makko. So o faalaa o okkitiray, so o faalaa o yeeyay, ko woni tun naa yo bonnu, naa yo lancu, naa yo funsu. Bonnugol ngol, haray naa ko haani. Alla wi'i, "Wa aati zal qurba haqqahu wal miskina wabna sabil, wala tubaddir tabdira. Innal mubaddirina kanu ikhwana shayatin, wa kana shaytanu li rabbihi kafura." O wi'i, "Okku, okkitir jawdi maa ndin, okka enɗam maa ɗan e miskinɓe ɓen, e seteeɓe ɓen, e kono non wota funsu, wota lancu, wota bonnu, sabu bonnooɓe jawle funsa ɓe ɓen ɗon ko siɓɓe seytaaneeji ɗin." Haray ko ɗum ɗon woni ko mi anndi kon, yo Allah hawru en e sawaaba. Leere on noon, leere on muutike, Hajja, naam. Naam, docteur, haray leere on muutike, ko noon woniri. Haray jooni, mi dasa jette ɗo ɗiɗo, awa hatten ɗo, inchallah. Waɗen ɗum. Mi wedditike, a anndi mi saltaake e lanni. Naam, ɓe numéro mum sakkitori ko 57 95. Assalamu aleykum. Naam, aleykum salam wa rahmatullahi, Hajja. Ah, docteur en no jentiɗo, awa hittine seeɗa. Wa aleykum salam, docteur. Wa aleykum salam wa barakatuh. Salamu aleykum. Yaafe de, docteur, haray min ko lanndal ngal juuta moƴƴan mari ɗo. Ko fii ka julde haray oti ko sowiiɗo ko avance moƴƴa moƴƴa. Haray noon jooni si o tigi juuli wona ka sujuudu. Si sujji fayda kara wawata immitoraade si darnde hikkunde ɗon nden, donc kene ngeray ɗon haa fii immagol. Haray noon ko anndugol si tawi o tigi fuɗɗori daragol, si tawi no waawi gayntorde julde nden ka jonnde, e si tawi ko no tigi waawata gerde si hewti on situation ɗo. Maa ɗum kenen no waawi heɓude muuseendi haa tawa kara on waawata immorde, ɓay no avance moƴƴa moƴƴa, ko balɗe ni heddani o tigi. Donc ɗum ɗon no jibilan seeɗa, ma ɗum si tawi o tigi fuɗɗori julde nden jooɗagol, haray si ko yo darnu si jooɗo, e si tawi ko yo jooɗo haa moƴƴa si darna fuɗɗo non juulugol ngol. Haray kono non jibilan seeɗa, haray mi faala mi laɓɓinanan ɗon seeɗa, inchallah. On jaaraama. Allahu, ya Allah, ya jibin hawre jam, jibina boobo, boobo gorko, ma boobooɓe. Amiina ya Rabbi. Wurnaɓe waɗa barke e maɓɓe. Yo Allah reene ayna. Haray, amiina ya Rabbi. O, si on tigi no, sa waawi daraade, ko ya eto daroɗaa. Fii yangagol immagol ngol na ella, aɗa waawi ɓannude goɗɗum ka jogitoɗaa. Naam. Wallitoraɗo ma ɓaaroɗaa e goɗɗum. Si on tigi no waawi daraade ɓaaro, ko yo daro o ɓaaro. Ko si on tigi waawata daraade fes, si inna yo on tigi jooɗo. Oɗo Imran ibn Husayn, imo joginoo nawnaare ɓuuri, ɓuuri yaltoori ndi, yupputoori ndi. O arno o wi Nelaaɗo, o wi Nelaaɗo, mi waawataa, mi sellaa few, ndaari. Nelaaɗo maaki mo, "Salli qa'iman, fa in lam tastati fa qa'idan, fa in lam tastati fa ala jambin." O maaki, daro juula si a mari feere. Si a waawataa ɗum ɗon few, on tumaati jooɗo. Si hay ɗum ɗon a waawataa, nawnaare nden tawi hay jooɗagol a waawataa, juulu ka waaliɗaa ɗon. Donc ɗo haray ko, si ko naafugol, on tigi no waawi naafude hara no jooɗi, tawa himo waawno daraade. Soit o fuɗɗora daragol ngol, o jooɗo, o sakkitora jooɗagol ngol, ma o fuɗɗora jooɗagol ngol, si o softi, o immoyo o daro, si o faala o fuɗɗora jooɗagol, o gaynitira jooɗagol, ɗum no ka naafilo, problème alaa. Kono ɗo wakkilo ka farillaaji ñiiñina haa daroɗaa, a nani? Awa, inchallah. Madama ko noon ɓerɗum ɗon, haray wakkilo, hay si ko ya ñoƴƴu koppi, ñoƴƴa, ɗaɓɓa ka ñoƴƴa ɗon, jogoɗa haa gerda, haa immoɗa daroɗa feewa, nani? Awa, inchallah, docteur. Eyi, on jaaraama, buy albarka, Allah hokku baraaji ɗin, jazakumullahu khairan. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Naam, jooni lutti gooto, docteur. Min ni menen noon ko jooɗagol ɗo, docteur, ka juulirde amen ɗo. Ɓay haray a yi'ay ran ɗiɗi, tati, haran ɗon fof ko julle. A yi'ay yimɓe no seppa ko yaasi, ɓe ara ɓe jooɗo, ɓe juula. Ah, ɗum ko ɗaynitagol. En tout cas, ko ɗuuɗi ga moƴƴano. Ko miɗo anndi ɗum hay ka e wano Makka e nokkeeli buy, tawi koye julloyare no joɗɗina. Yimɓe no aami tigi tigi on, yimɓe ɓen no aami haa feƴƴiti. Ɓay buy e ɓen jooɗto ɓe juula. Si innanoma ɓe daro ɓe juula, si ɓe gayni dara ko juula tun ɓe heɓay 500 euros. Mi sikka ɓe jooɗtono koy. Ye, ɓay buy hara no jogii bitikaaji, a taway ɓe ka bitikaaji ɓe yeeyide, hara ɓe sikkude, ɓe soodoya piiji, kono a yiyay ɓe ka juulirde, hara ɓe darotaako, ɓe juula. Ma woɓɓe hara ko sowiiɓe, hara hay ɓanngal hara a anndataa, yiyaa ɓe jooɗi, lanndoɗaa ɓe ko honɗum joɗɗini ɓe, ɓe inna, si mi annda, a anndaali ko sowi. Ɓe yaha Fuuta, ɓe yaha tawi sowiiɗo no diwa, cikkitoyo to, yawa kowle on ɗon. Allah. Ok, mi udditan gooto heddii ɗon ɗo, inchallah. Ah, inchallah. Numéro mum sakkitori ko 73 80. Assalamu aleykum. Ko 1 heure woni arde ɗo, haray ko ɗum waɗi jemmi jooni haray. Min acci onon kadi fowto ɗon seeɗa, vraiment hara min hannde kadi min weltike fota. Hannde. On jaaraama, albarka moɗon. On jaaraama, onon kadi albarka moɗon buy, Allah yoɓ on ko ɓuri e moƴƴude. Amin, amin, amin. Yo Allah waɗ joddi aljanna. Amin, amin, amin. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Hino lan ka ligne. Assalamu aleykum, min immike. Yaafe. Wa aleykum salam. Awa, bisimilla. Awa, naam, haray ko woɓɓe woni ko mi faala lanndanaade ɗo lanndal. Hii, wo ɓe wondi e moodi maɓɓe. Wo kono tigi tigi on giggol ngol fayda lan ni yaltude hakkundeeji maɓɓe, kono famille on hino puuca tun, wo ɓe faalaaka yo ɓe seedu haa on no ɓe taƴa enɗan. Jooni noon ɓe yahi no wondi, gooto e maɓɓe weltaaki. Suka on weltaaki, jiwo on kañum kadi weltaaki. Mo kala e maɓɓe hino ɓitti. Iɓe wondi ɗon, famille on hiɓe haɓɓiti, ko maa tun ɓe wonda ɓay ko enɗan ɗan. Woto e teddugal ngal wo ooñoba, kaa ko honno? Yaafoto on tigi ari ɗaanike. Anday kon no liɓirno kaydi ndin. Hii. Mi waray noon ko honno noon, jiwo on hino ɗon, hino ɓitti, e gorko on kadi e hoore mum hino ɓitti, hiɓe ɗon. Enen ko heewi kon familleji ɗin ɓe ɓe yollitoto e fii dewle fayde hara ko yollitagol, hara yollitagol ngol waɗa e batte kaanuɗo bonna e fayda dewgal ngal. Allah subhanahu wa ta'ala ko o yamiri en, o yamiri worɓe ɓen ko yo ɓe jogito ɓeynguuli maɓɓe ɗin no moƴƴiri, si tawii ɓe waawataa jogitaade no moƴƴiri, ɓe accitira no labira. O wi'ino ko wa ashiruhunna bil ma'rufi, wonde e sonnaaɓe mon ɓen no labira no moƴƴiri. Si tawii ɗum no waawi wonde, awa, si tawii ko sifa no siforɗaa nii, ko ɓuri moƴƴude ko yo ɓe sertu. Ko waɗi si naa ɗum gooto kala heɓay haqqe oya. Ɓe heɓondiray hakkunde maɓɓe tawa ñaawooje ɗen tiiɗoyay yawmal qiyaama si ɓe yarlondiraali. Wota ɓe tewto wi ko famille ɗum an yo ɓe sertu, ko ɗum non ɓuri moƴƴude hakkunde maɓɓe, heɗi ɓe wondugol tawata mo ɓe hay gooto ɓernde mum welanaa oya, tawa no ɓitti, no ɓitti, conti no ɓitti, no giggol alaa. Karawti. Kono ñande wo ko haɓugol, ñande wo wonata lewru. Ko ɓe welɗata ko wo ɗuuɗata. Ɓe woni wo ko haɓugol, ko haɓugol e haɓugol. Nde tawata noon e tigi tigon ɓe ɗiɗon no ɓe ni jooni koye ɓe seedu, kono ɓeyɗa hino puucude ñande wo fayda. E si ɓe weldi han haray ko lewru, haray kadi e deƴƴiti kadi, mo kala deƴƴita ɗon kadi. Ɓe haɓa ɗon, ɓe haɓa ɗon. Ko ɗum ɗon woni ko ɓe jokki ka suudu ɗon. En tout cas, ka l'islamu, l'islamu no wi yo ɓe sertu, no newni yo ɓe sertu few. Mo be, no gasa mo be heɓiroya e goɗɗo goo, mo tawata haray no yiɗindiri e muɗum, no faamondiri e muɗum. No ɓuri ɓe wonugol ɗon, ɓe jogondirana haqqeeji. Ko ɗum ɗon wonta ɓe, ɗum ɗon fii ɓe lunndike ko musidal ngal faalaa ɗon, ko maa ko bolonda on faalaa ɗon, ko ɗum na ella few. Etagol haa Allah subhanahu wa ta'ala welto, haran yaadaali e haqqeeji yawmal qiyama, haqqeeji yimɓe, ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude e ɗi wiigol waɗay mujaamala, wi weltingol famille on, weltina ɓeynguure nden, kono hara no anndi, haray haqqeeji no nder ton. Si ɓe waawi wawtude hoore maɓɓe, ɓe yarlondira, ɓe inna ɓay famille men on no faalaa yen wondu, sen setti no gasa ka ɗum addoya hawre hakkunde ɓeynguureeji ɗin, wakkile mo ɓen ŋañño, muñño oya, si ɓe waawi ɗum haray ella alaa. Kono so tawi ɓe waawataa ɗum, tawi ɓe jondita haqqeeji ɗin, haray ko ɓe sertu few, ko ɗum ɗon woni ko haani kon hakkunde maɓɓe. Yo Allah hawru en e sawabu, moƴƴina hakkundeeji meɗen, pottina seytaneeji ɗi, moƴƴina dewle ɗen. Amin, amin. On jaaraama albarka, ko ɗum ɗon no lanndal maɓɓe ngal. Shukran, barakallahu fiik. Jazakallah. Naam, docteur Awa Gaddi. Jooni min acci toon noon, nani ko tawi ɗon seeɗa, haray min weltike fota. En, min salminii ɓeynguure nden fof. Yo Allah yoɓ on ko ɓuri e moƴƴude. Amin, amin. Jazakallahu khairan. Barakallahu fiikum. Yo Allah yoɓ on ko ɓuri moƴƴude. Yo Allah waɗ ɗum ɗo fof ko peeteɗi moƴƴi. Amina ya Rabbi, amina. Jaaraama, barka. Fof. Awa, assalamu aleykum. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, musidɓe julɓe tedduɓe, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Haray yimɓe ɓen no ka ligne fota ko wona seeɗa, kono no anndirɗen noon, haray woni leer 2 la docteur naati, hannde ko tawde ɓe ka suudu ko ɗum waɗi si ƴetti tan seeɗa. Haray ɗen anndi ɗo ko neeɓuɗen ɗo wo kadi lande ɗen lannata ɗo, parce que yimɓe ɓen no ka ligne, haray ɗo men yaafini kadi. Inchallah, haray yontere hannde, si jon yontere hannde jaɓi, haray ɗen waawi tokkitaade ka lande ɗon, ma faalaaɗo habbitaade haa ɓe sento wo. Haray ko e nde wootere jumaare, nden jumaare sakkitorde be e lewru ndun, haray ɓe seenanto en, inchallah. Haray ɗen waawi habbaade so tawi ko be kamɓe habbi ɗen, inchallah. Si naa ɗum kadi, haray jumaare be ɗen mari kadi seehuɓe goo. Waaway ɓe seenaade, jaabano e waɗana en yewtereeji, jaabano en kadi lande ɗen, inchallah. Haray on weltanaama, on du'anaama, en torike subhanahu wa ta'ala on yo weltano en fof meɗen, tummbindira en fof ka jannatul firdawsil a'la. Haray ɗo men weltani on fota ko wona seeɗa, ɓay so on yi'i karamokooɓe no naata yewta, haray ko jentotooɓe woodi. So on yi'i kadi radio no uddite, haray ko jentotooɓe woodi. Donc haray ɗen weltana en fof meɗen, en torike Allah, Allah weltano en. Haray men salmini gooto be ɓeynguure mum nde nokku kala ko wonirɗon. Haray yo Allahu lanɗo on hisin en, en foppo hisina ɓeynguure men nden, hisina kala julɗo ko woni. Haray men inni on assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yo Allah subhanahu wa ta'ala okku en waalugol e jam. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.